أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ما بعد، فقال الله تبارك وتعالى جومرات تود أوبي لمثل هذا كوين دم دوني فليعمل يقول دم العاملون قلوا بي نتل قلوا يقول لهم كوين دم دوني كوين هل دم كوين كوكالا ندن دو كوني كوين هالا جوتو كدو كاني يمبي واندي اندر الجنة كبا هين تنن جيوتي دي اكو يومن كبا هين مكال دا nde wonno be gummi hankadi ko e ngoja be gummi ko e tampere be gummi ko e pale pale taro yillo ne heewi ummo don faatu ga be ko darinobe ngittama don gaddam ha siradi de bani yawtudi ngittama don ngari haatu hawdu de bano yarnede hankadi won hen ko yettade tan bare direct kala hen do ala ko ngoja mawka wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiyan kala hen tan do wawi arede e darorde ko ngoja mawka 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 wonani don neddo jon non neddo dala hen foftan gilato namdal munkar e nakir mujarrad jomum mayda tan nana babrile gilado hankati resultat ji puddoto bi mana information ji puddoto jomum fuddoto wonde yewtan di yimbe de na wadda no wadde munkar e nakir fodde weltare mum don min gebe jettiran be badimi de be bimi ni e nangam e ko nandi en wonno ko darorde kewde darorde kewde gila don hankaji e be namno dira min de natmi gabino de ko nangam min de mayen min de ko nangam de gummiti mi de mi hulino nangam o ko nangam o debno bonnandim kono Allah hebbi tori kam ko nangam mo batnomi o ngari fa aqbala ba'du ma la ba'du yatasaaluna de namno dira hankari gor fo no namdo o andena hono badda ha garda do yi ande a huli kono min burno ma hulti min kam ne garmi tan ha jimi gollam nangam de e de ke yurmende Allah de yaaji de ke Allah ko mojjo min ko dum o dandirim hankadi fatu bala ba'dum tan ala ba'di yarsalu gor fo hankadi na namno dire goddo dan dando dirano be kawrano e zaman gonay namdo dirdi e minen min kawrino e chandal goto chattudo kamnilo bondo jikko biyeto nodo kaari a hake e min nananno on e minen ko on min gurduno e men min kawrino e gorko mojjo laminodo biyetedo nangam min kawrino e gorko juldo nangam e nangam hankadi information ji kono tottudire tan fa aqbala ba'dum ala ba'di yatasaaluna yewende kay ala hankati yewende ala gorfo jogi ko hali adande sa didi heda tan yewtere adidi heda tan yewtere adidi di tan neddo berno halata joni watti hal ya jewi gartudo makka hobo yañ ay ka jodon arti ko mumduno ko mumduno ko pop sa didi heda de yewtere yaato makko tay ko ngol woni garwonol makko ko kalo watan e wan non ko yi ko ma hala e ton non so natama ko ton tigi ko hale danya dum wadi yewende ala fa aqbala ba'du ma la ba'di yatasaaluna tan e ko biyanno den ko hankari ha o do jiyaado Allah o biya wonde min de mbede jogino musiddo wala gurdido biyanno do ummital wodani ha ina felde mi nangam na felde mi nangam onon kam on garata jeewoyen on jeewoyen hono wonire jeygol he kambe fo be biyala ngay on o on deranzani min do anke ya jewoy tan sa jewoya e kanko ya o jewoya jewoyde de non de wonno ko neddo muuyi e der aljanna foko dum wadante ko uddidde falantere tan fa tala afraahu fi sabail jahim non ko kalano den hanki ko e o jengito o yiyama non hankadi e hakkunde jeyngol jahim do non o hawlino o hula o hamto in kitala turdini la ilaha illa allah fodino yirato onni koni min de adidi halkude koni min de adidi bonnudo feram koni deke so tawi mi heddinoma e ko biyanno da ko deke ko do min nene panomi o e dum do e o bone mo jirumami in kitala turdini walaw la ni'matu rabbi la kuntu min al muhdarin koni dum jena boni foddino yiri on no leptirteni joni non kambe be keddima e der aljanna he o wi walaw la ni'matu rabbi la kuntu min al muhdarin sunna wonano allah ni mimini e am tan wallirde mi yurmende muɗum mami jeyeten hande e tawnaɓe e lepte ɗe hono no gonirɗa ɗon ni min ko non gonirannomi toon joni fodde nema o no foti mawnude ni e ko kalanoɗen hanki ko nema mawni goto fo hankkadi ndey sa nanayi goƴa goto fo nanayi ɓernde heɓidinde goƴa ala hankkadi ko fotanno wonde goƴa ko
dum alla itti dum don holko fotanno wonne ngoja ko aduna do o wuri hende kala ko woni en lais kala ko wawi holade kala ko jawdi makko wawi hewde no cellal makko wawi fodde omo fibi yawman ma dum do koko iwata nyalawma nana aratan so rafi so cellal ittani dum o do nema mayde itta o do nema so dum fof wodani nayew itta o do nema so tawi ala ko heddi do do gede pop ngittani mayde kam mar itta dum joni non o nema no foti mawnude ni fof hol ko foti wawde bonnude o do nema foti wawde bonnude o do nema tan ko gedel gotel enen kam en biyama aljanna en nyawata te cellal men beydama goto min fof wattama neddo kiso pul wattanama se fodde temedere sagata sembe sembeji se sagataabe temedere taw ko neddo goto wadana dum joni non o do nema fof jomum nana ndara ko woni yeso mum kala no yigiri ko non fonno wawde gelli geynude dum tan walla dartinde o do nema tan ko gedel gotel holi dum mayde joni non de do gede pop ndeke mayde wodani o nema no foti mawnude ni fof ndeke mayde wodani e der aljanna he onon kam afama nahnu bimayitina ndeke enen tawi non en jogorani mayde be namdoraki wonde be ganda be namdori ko hawninade dum hawninade dum e mawnininade dum dum no foti mawnude ni pop firti ko ala ko wawi ittude dum hankadi en gonta may enen afama nahnu bimayitina tawi non en jogorani mayde wama nahnu bimu'azzabin en jogorani kedi leptede hankadi ko ni tan gonirten Allahu akbar dum deena weli yalla wattu en mabbe don non jomirado wi لمثل هذا فليعمل العاملين ان هذا ايدم لوكو جانتادو اي نير الجنه دومو رادني اي نيما تاو هانكادي وونتا ماي لا هو الفوز العظيم كودوم دي وني بورال الفوز بورال العظيم مانغال جوميرادو وي لمثل هذا يرو دوم دو فليعمل العاملون يو غولو دوم غولوبي سا جوجوكاي كو وايني كوكو حالا دوكو اداندي هبارو دوم كو ليغي سا جوجوكاي غولو دوم غولان دوم دون e de wonno neddo kala do woni wonko woni golludi kala do woni wonko woni gollandi ko laabi didi tan laawol fewde aljanna laawol fewde jeyngol o waawa worde didi fof do jodi do o gollanani aljanna o gollanani jeyngol ala wodani kala do wawi wonde non ma woni o mana e dewal Allah walla o mana e goful Allah joni non yo ƴew hore makko ay do gonda do joni ma woni adana e dewal Allah wadana e goful Allah joni non ƴeew hoore ma tan eyyi to ma kam fodde jangde ma kam aɗani gonɗa koye dewal Allah wona sa ummima e ɗum ɗo ni yama garta e dewal Allah gongal walla so ɗum ala tan gonoyta koye goful Allah yo Allah dandu neɗɗo wawa worde ɗiɗɗe hay sonno komo ɗani ma woni koye dewal Allah walla koye goful Allah neɗɗo worata ɗiɗɗe joni noon tawde woni koye golle tan neɗɗo woni limitli hada fali amalil amiluna yeru ko haalaɗo e beelamma aljanna yeru ko haalaɗo e nema aljanna e jumogol moƴƴere e nder aljanna fali amalil amiluna yo gollotoɓe gollano ɗum a faami nabiyullahi musa namdinoma jomiraɗo holko ɓuuri hol neɗɗo ɓurɗo tampude neɗɗo ɓurɗo ronkude bi maana ɓurɗo yidde hunde tan tawa heɓata taw ko jiɗowo hunde heɓata Allah wimo alladhi yatlubu aljannata bila amalin walladhi yatlubu arrizqa bila du'a arzigi ko Allah jogi aljanna ko Allah jogi goto hen fof omo waɗani ɗum sababu o wi ko on ɗaɓɓowo aljanna tawi o waddani hen gollal e on ɗaɓɓowo arzigi taw waddani hen duwaw ɓeeɗo ɗiɗi ɓuuri lonkude neɗɗo ɗaɓɓata aljanna wasa gollude neɗɗo ɗaɓɓata arzigi wasa duwade ɗum woni ko seydi Alhaji Malik si findiniranno dental mabɓe e nder tiwa on nde hunde nde satti hunde jiiɗi hankadi o yi hankadi yimɓeɓe jama eɓe pamɗini hen so tawi waktu yoni joni so darima e nder jama omo juula joni o yiɓe pamɗino e nder jama he ɓe garata no fewi sosoɓe no kewi hen joni noon o fini subaka tan nden so tawi joɓɗele no mbaɗanno so yimɓe no joɓeteno gollannoɓe e laamu o yi hankadi ko almuɓɓe tan seeɗa seeɗa garata jama kono golloɓe laamu ɓe hewani ko jahata jama so tawi jobdina waɗe noon salaire uji sina keɓe e on zamanu joni yeyneteno koye poste ko micro tan haaleteno micro ji kewano ko micro goto wonanno so haalama wuuro ngo fof nanda ɗum ɓe jeyne poste wonde janggo ko ñalawma jobdi eyyi kala gollotonoɗo e laamu he yo ar janggo ne heeɓa salaire muɗum kanko Alhaji Malick si o nani ɗum
onam di ko woni be bi ko sawto wolbe mon ko yeyinude pour ligoto be laamu be e pour jango ko nyalaamu jobdi kolloto ko yo ara jobdi mu kala gollo tono de laamu kanko fini tano tawani son fini tano dewi son ko tirano naate ran ran han kadi be no jobbe kanko mo jokkudire ran he ran no pousa gardo fo tan tot hollira kayit mum tan totte jobdi mum ben kanko no yettirano woni o dekki jungo makko indi may jam cierna ko battado o yemi sikkano mi don hande ko nyalama jobdi o yego nyalama jobdi kono ko wanande ligginobe ligornobe dum do he e laamu he wana kay o yi yalla mi sikkano ko nyalama ko jobdi ko yimbe fota ngara ko jobbe dum ala cierno mo ligga he kay wa yobe dum ke ane horma dandi o yi mo ligga ke yobe ta ke bidon be biya la ligga ke yobe ta ke o yi dum non ko onon kali wana mali kali mo ligga ke yobe ta ke dum non liggono de aljanno e o don jidi aljanna ligone de aljanno e ko dum o yino findinirde mo ligga ke yobe ta ke limisli hada fali amali al amiluna e yeru dum do yo gollo gollo tobe ay li yajtahidul mujtahiduna o wi yo tinno e dum do tinno tobe fil a'mali salihati e golleji moddi fa inna jazaa'uha ma la 'aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi basharin o wi sabu jobdi mudum ko ko ganduda yitere meeda yidi dum ko cifantada do e aljanna ko ko seeda so hoddirama joni ko neddo wonno hay segene o agaynana ka dum sebe to bangi sifa so hoddirama tan ko neddo timmudo ko aljanna joni ko neddo tan timmudo terde makko woni no gardi joni non ko segene o tan gonata do e sifanede ma danton hurul aynen ma danton nemaji ma danton fakiha ma danton ala suru mo no mutteki onen ma danton an kadi ma danton ma danton ko ala gasti fof so hoddirama ko neddo wonno taw ko segene o tan gonda e sifanede ko heddi ko ko mala aynur ra'at ko ganduda yitere meeda yidi dum e saka neddo sifaw dum wala ay wala uznun sami'at nofur meeda nande dum nofur meeda nande dum saka neddo sifaw dum wala khatara ala qalbi bashar meeda jolde e bernde i adama neddo meeda ni jade dum adandi neddo no imagine tan so wayino ni wala so wayino ni taw ko ganduda jograni danji dum hala kara رد السلام واجب الا على من في صلاه او بشكل اكل شغل افهمي ما لا عين سمعت اي نموج تان بالين دو تان بيه سيدا اي سابو نوارا صحاج تاو كو انين المو بيه كو امين ني اي جوم يتو تان تو تيرو جولي اكو نان ديين اي دم دوانا نكي دي كو هون دي نيما نيانا دي تو بانجي المو داغل دو نو كو يمبي نو غاس اي بو نجي تتنا دون بي نو غاس اي بو سا تاوي بي شريع يميري كو وطا سلمين بي اي سارة سلمين انتو خيوي يا بي السلام عليكم تان جوانا دادو اردو دي اي دو مهم رد السلام واجب الا على من في صلاه او باكل شغلا اي بي لما هابي غوني نو غاس اي او ذكر او قراءه تلبيه اي والله تليفون اي فود نو غاس اي غو تان سي ديوي تان نو واوي جوتات سيدا كون تان نا جيا هين غوندو اي جانغودي غوندو اي ذكر غوندو اي لبيندي حتى غوندو اي نياندي بيدو كالا هين مو تاودا شريبي كو تا سالمين دي سا سالمين ني مو روتو دي سالمينا غو فاي وادا دي نو وودي ina wadan ma an wasdi ruttude dum sa ruttani ala bakkat na limta habi goni no gasi go me ngaro hen tande fursa buri hokkude en afami e dum woni meeda jolde e bi adam meeda jolde bi berde bi adam joon non tawde ko hono non adandi an joni ado wode hunde tan jida hunde tangona imagine de somi dañan no do nangam somi dañan no do nangam sa yidi ngona imagine de somi dañan no do hande laamaade amerique adandi wa wonde wona kono jolna e bernde matam dum do non wondi ko bernde meeda wawde miijaade dum ni foddi no dum fotiri ni bernde meeda wawde miijaade dum saka imagine dum ndeke wadde o wi fa idha kana kadhalika so tawi ko dum do so tawi ko hono ni fiya ko o woniri nofuru meeda nande dum yitere meeda yide dum
bernde meeda jolnude dum no dum no bernde mi jori ko weli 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 ko pop waawa imaginede dum fodde do dum tolnido ndeke tawde ko hono non falaw afnal insanu umrahu fi khidmati rabbihi walam yastaghil bi shay'in siwaha lakana dhalika qalilan o ndeke tawde ko non hay sonno neddo gasni ngurdam mudum fof e rewde Allah tan gollande joomi ko tan o meedani soklirde hay hunde goddum ko wana gollande Allah rewde Allah tan lakana dhalika qalilan dum malato seeda bin nisbati lima yalqahu fodde so huccondiri e ko jogori hawdoyde ko minan na'ime ne'amaji adda'imi dumotodi ja'alana Allahu min ahlihi yo Allah wadene koreji on ne'ama bimannihi wa karamihi e bural makko e dokkal makko e mojjere makko faami dum joni wiyama ko so tawi jom nati qabri tan ko don fuddoto mujarrad jomum nati qabri tan o wadi hen balde tati balde tati sihil makko mo wawana surtout e ngurdam makko mo wawana jodaade fodde er taw yiani dum nene makko jibindomo ba makko jibindomo jom suudu makko mo wurduno bi ko mo jibini beedo ngara tawama e der qabri makko wala so debbo wonno jom galle makko balde tati o fuddi wadde qabri won wiobe taw ko er goto fuddi wadde qabri be ngara e tawama e der qabri makko be mbiyamo joni min nyaagima Allah e exemple tan min nyaagima Allah ya arti aduna he gonta hen hay soko duubi sappo goddi e ndiyendira e yimbe be ha bura dandi joni sonno ko an wonno mbiyanno da ko ala ko buri dum welde kono kanko o do joni be do be limtuden no mbayata badade mo eno wayata e wonde yidabe to makko ni o dogatbe e kambe fo rumtotobe o dogabe o wodditobe o nyaago Allah ne kiti woto Allah artirbe do sako o yiyabe ni fodde ko huccondiri ton e nema ko ala ko hali non kam ko heddi dum non ko do gabri do tan fuddi do wadde gabri balde tati wi Allah wiyama taw ko er goto en kalaani kam jettu yida aljanno e ndeke wadde o wi hay sonno neddo huumni dendangal ngurdam makko fo e dewal Allah ina wayno ko seeda ni ko seeda par rapport e ko jogori yobo yede ko nyalawma yowmu taqabuni ay nyalawma biyete to yowmu nadama o nyalawma nimso o juldo nimsat kefero nimsat garro fo nimsat parce que julda yobeta tan kersa julda yettor tan jobeda kersa won hen non wiyobe kanyumen ina hersine men fottere aljanna ɗum noon ko waliyaɓe Allah yettiɓe won nokkuji ɓe eɓe mbiya kamɓe ne hersine mabɓe hokkede aljanna taw ɓe gona gollaniɓe ɗum ɓeyan goni wiyoɓe hum rijalun wa nahnu rijalun sahabaɓe ko worɓe enenne ko en worɓe firti ko yo dare yo tittine dadule kamɓe ɓe mbi aljanna ne hersine mabɓe ɓeen jeeyaɓe Allah ɓe mbiyata ko aljanna ne hersine mabɓe taw ɓe gona gollaniɓe ɗum wamma enen noon kam hay saɗa lappe hello mbiyeɗa ɓennu ya natoye tan hay saɗa heefe mbaɗeɗa pas uji ɓeeɗa ɓennoyi ya heeɓe hen tan ya heeɓe hen pantare maɗa nan ɓe kañumen goni kañumen goniri a faami eyi wa amma neɗɗo o kala ko wawno gollude ko wawi ko jogori yoɓoyede ko ko cetta e ɗum ɗo ko cetta par rapport e ko golli ko ko jogori yoɓoyede ko ɗum woni limitli haba fali amali lamiluna yo golluɗum dey gollotoɓe yo golluɗum dey ha waktu yoni fa jama koye golle he jeeya eyi jokkere enɗam yonti jokkoye enɗam ma koye golle he jeeya a dañi sakko hen koye golle he jeeya ardin kala ko nowɗa ko gardinɗa ko ɗum woni ko tawoyta toon joni noon jomiraɗo wi azalika beela ko jangtaɗo ko kam e aljanna khayrun ɓuuri moƴƴude nusulan jipporgal konngu koɗu woni ko mbiyeten teddungal koɗo am walla chajaratu zaɓumi ko kiiɗo lekki kulɓiniki mbiyeteki chajaratu zaɓumi la ilaha illallah wona gotum de ina woɗɗodiri de ko woni ɗum no woɗɗodiri e hay sonno ni ko wonde aljanna tan e wasde wonde aljanna tawa wonani e nokkuɗe leptete saka noon ne kadi wonde e jeygol saka noon ne kadi hokkede chajaratu zaɓumi wona ko hen woni guura mum ko hen ñamata ay kin lekki wiyama ko kin haɗataɓe mayde chajaratu zaɓumi beddaɗo e jeygol ko e kin lekki o ñamata ay kin lekki ki o ñamata noon ko ki haɗatamo mayde wahiya min akhbasi chajarati chajari
ko e ko buri buri bonde buri nefnade buri habnade e ledde jeya le kicopki al maru ko wolikki ki ganduda ko kaatki murru kaatki bitihamatin ko lekki ki ganduda heferebe be jaddannoki wiyama afluha fi sawa'il jahim wona wondo wiyata non lasli makki fobre de woni ko hakkude jeyngol be biya wonde jeyngol na nyaama lekki holno lekki wonirta e jeyngol holno lekki wonirta e hakkude jeyngol ki lekki woni ki kewna den sifade so en birti makki e der qur'ano ho wonde so tawi birm lefol gotul ittama samminama e aduna he samina tan ko aduna he nokku gortan sami kala do nyamde wonno aduna he bonat haadat wi rok hakke eno ko wayi hadde siccat hakke eno ko wayi siccudi nyolat hakke eno ko wayi nyolde e ki lekki non ko kiin woni ki joomu men ndokirte teddungal mu men e der jeyngol dum woni ko joomiraado wi azalika khairun nuzulan bela ko dum do buri mojjude kam e kodu am sajaratu zaqum walla ko kiido lekki mbiyete ki sajaratu zaqum innaha kiido lekki shajaratun ko ki lekki takhruju ki ina yalta fi asli aljahim e luggeni jeyngol jahannam liggel liggen jeyngol jahannam inna ja'alnaha ay inna no minen ja'alnaha min badi kiido lekki fitnatan ko ki fitene le zalimin wanande he ferbe toñobe min a kufari ahli makkah qalu be biya annaru tuhriqu as-sajara fa kayfa tumbituhu be biya onon kam muhammad jewta ko halata ko kanko wona ha ngama kesi jeyngol ina nyama lekki holno funnirta lekki ay jomirado wi wona on ganda kedo de min baddo on wadi jeyngol wadata lekki o mi halan on nuki woniri ton innaha shajaratun takhruju fi asli aljahim ki lekki ko lekki ki ganduda ina yalta fi asli aljahim der luggeengi jeyngol ka annahu ay lekki dal oha pindi makki la ilaha illa allah wa aghsanuha tarfa'u ila darakatiha ay lekki ki woni koy luggeendi jahim joon non po chatte de nena njurti e kala do neddo wonno e jeyngol chatte de nena jetti dum fobre ne ko les woni chatte de nena jetti ha les ko kin be nyamata tal o ha o wi pindi makki ka annahu nena wayno kanyum ru'usu sayadini ko koya bolle hore mboddi mboddi baleri taw ko kebbinandi toki pindi di ko non way to bangi darandi ay kono non bangi mettude darde ko non way kono ene buri dum bonti fa innahum no kambe he ferbe be namdal maado joni jay la akiluna minha jomiraado wi ko be nyaamobe hen be nyaamar ko kin lekki ma qubihha faddi wondude e mettude lekki ki e kaadgol lekki ki e nefnogol lekki ki e luggol lekki ki dum do fof e waade non li shiddati ju'ihim sabu sattinde hege mabbe ko dum addanta be nyaamde fodde ne hege ge sattirte mabbe jeyngol hayso ko curki ki tan bonni dendangal ko neddo medino merno jogade neema do neddo merno harde fof hayso ko curki ki tan bonni dum ay fodde non wonde hen de fodde hege ngeno sattirta ni lekki ki ko hen be nyaamata dum ne jomiraado wi famali una ko be hebbinobe min ha e lekki he al butuna deedi mabbe ay lekki ki wona be nyaami sera tan de be goppi ala ko be nyaamobe ke ha deedi di kewa humma refti inna lahum no wodani be alaiha e lekki he la shauban jillugol min hamimin e ndiyam pasnadam ma'un harun yashrabuhu ndiyam dam ganduda ko guldam jaw yashrabunahu be jara dum wa yaqtalidu bil ma'kuli ndiyam dam no dam wuldini en kalino ndiyam no wulne e jeygol fodde dubi jeedidi taw ko biido tan ko kam ndiyam bi yara faam ni do nyaagi ndiyam yo hakki ndiyam ne yara yo jomam be didi ndiyam yara ndiyam dam o wi'e fat
yow tan ñaagiru ndiyam yo addani ndiyam hay sonno wana gondo e jeegol joolo yo fat duubi jeedidi setta joomuno ne joodi ne fati pour ndiyam yo ar ndiyam dam holko tardin dam e arde dam won koy fasnede e jeegol jahim fodde setta ndiyam gam mere sikki hay sonno ko sogond ngulna dam kam e jeegol jahannam dam hay gotanda nguleki mum fodde duubi jeedidi jomno joodi na fada haandi yam yetto dum woni o wi ki dam don ndiyam non be jara dum dam wona jillondir dam e lekki ki be nyamno joni shajaratu zaqum shajaratu zaqum on wi habnaade ni pop ndiyam dam kedi arakel yanta hen kedi joni non do wiyama e be jaltine seeda pour yaroyde de do wiyama be jaltine seeda pour yaroyde dam do ndiyam puisque hankari be nyami shajaratu zaqum o hankari a deedi di kewi be jaltine yo be jaabe jaroya dam do ndiyam ko wi so be jaltinama be jettima hankari be cogge malaikaaji ne lepta be lepte de ganduda e lema be jidi hayrutaade jeygol heedi fodde lepte de ne bayata musde so be jalti taw holko yaltinibe ko be jaabe jaroya kambe yimbe jeygol so be jettima be jari habe gasni ثم رفت ان مرجعهم رتور جمع بكدي لا الى الجحيم بتوغي كدي بباتري جينغول جحيم ثم هول بني دي يالا داندو يالا داندو اني دو يالا داندو ان داندان انين فوف جو من جالتينا ماي اولو صفه كاب ني دو نوام انا نجارا غاسني ثم ان مرجعهم الى الجحيم رفت كدي دوتوغول مابي كدي ko ilal jahim ko fatu jahim be cogge kede be patire jahim yukhrajuna minha li shurb al hamim be jaltinirte no tan ko sabu yaroyde ndiyam gul dam dam pasna dam dam wa annahu kharijuha ay sabu ndiyam pasna dam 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 pasna teeto wana e jahim he ko bange goddo bowal e jahim he ko tombe jaroyta dam jomiraade wi innahum sabi kambe alfaw abawi wabiraabe mabbe ضالين إن غوني مجوبة فهم نكمبة على آثارهم إبتي جباب راب مبب يهرؤون إبن جاتشو بتي باب راب كون غوني مجري بن غير بن بي كمبة إن دين مجري بن غون لاكا باب راب دون نوكو سانو موج كمبة إن بن بي كو هنتم بكت درو على بون دين جباب راب أمين بن بي كو هنتم بكت درو ونانون هاي يوغا اتجاني ينكو بسهاجي على نانا won hen kalak ɗiɗo haalaluji kodi haalaluji bonɗi moƴƴani eyyi ko fewi ko foof ko moƴƴi ko foof neɗɗo woto wi min mi woppata ko tawrumi babam eyyi sa renaki tan a nandat e ɓeeɗo aɗa nana hen hunde e tijani henkoɓe no kujjinoro ɗum eyyi ɗariqa o fo e moƴƴude rento nandinde konngol ma e konnguɗi ɓeeɗo heferɓe min mi woppata ko tawrumi babam firti ko hayso ko moƴƴano ko hen keddotoɗa haala ka no ɗeɓa wade noon koto wimi woppata ko tawrumi babam ala ko hunde moƴƴere aɗana hen gasi so tawi moƴƴano hayso ko hen tawnoɗa bamma woppu paya e ko moƴƴi ko ɗum woni ko laaɓi ko aɗiya won hen no mbiyano duttira noon moƴƴani koy moƴƴani heddi noon ka tawi bamma e moƴƴere keddoɗa e moƴƴere nde aɗa jogui avantage bamma no jogui avantage holi ɗum fodde ko bamma golluno hen fodde ɓuural makko e maɗa o adinamama e diine he walladina amanu wattabatum zurriyatum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim ko moƴƴere a tawimo e moƴƴere a continue moƴƴere he jomiraɗo wi hay sonno a gollano fodde ko bamma golli ko ma jomiraɗo ɓamtane ma jomiraɗo yaforomo ma ɓeydire sababude ko bamma wonno hen garɗa tawɗamo jokkuɗa ko moƴƴere kay ɓurani ɗon kono woto wi min mi woppata ko tawrumi babam eyyi aɗa nana on hen sahaji ne mbiya noon ya joomu haalde wa haabi hanke wiɗum ala min ke ko wawi wonde foof min ko tawrumi jikkanaɓam ko min woppata ɗum min ko tawrumi seerem ɓam ko woppata ɗum ala koy ala koy ɗum wona haala ɗum ko heefereɓe mbiyanno noon min goppata komin tawri babiraɓe amen ko jomiraɗo wiɓe noon awalaw kana aba'uhum la yaqiluna shay'an walla awalaw kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an beela haysonno babiraɓe mabɓe goni kaqqilanani haydara beela haysonno babiraɓe mabɓe goni ganda haydara ko toon noon haala ka woni aɗa andi wone bandiji he
kanyimen ni mbiye na molto e wiyobe nibe taw jomen ko ganda be mbiye molto e wiyobe nibe be atakira on ton bangi kono non be jejjiti awlaw kana aba umla yaqiluna shay'an ne yasa fadibe jomirado wi wiyata wande mi wappata ko tawrumi babam nyinge ko so tey ba mako wonano kakillo babirado wonano kakillo so babirado wonano kakillo bismillah so wi wappata wa nyinge awlaw kana aba umla yaqiluna shay'an ولا ولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا آباؤهم لا يعقلون قد ورد في البكر والقعود يعلمون قد لا يعلمون أو لا يعقلون ولا ولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير ففنوج على كل تن بتي باب راب ما بضالين نقول مجب فهم نكمل على آثار ما بتي جواب راب يهرؤون قبيات الرب jaggon non ojo amo kede mbiyon odon taja hen seeda mbiyon on taja cetto mo kalan mi do odon gandi kalan mi do ko taja ojo cetto mo kalan mi do ko feete tijani en ko wiyobe ni de mbiyabe atakiro dum be mbi onji e bena kari kala e bena cetto e der ko e mabbe penale mabbe ala koy ala koy kabotodo gonga ala ko jaranani moy habade gonga فهم نكم على آثار بتي جواب ربي يهرؤون كبي يا تشطول ولقد ضل جومي رادوي مجي قبلهم كأديب أكثر الأولين كهيبي أيم كهيبي أدنوب من الأمم الماضية ولقد أرسلنا جومي رادوي من نلينو فيهم أمبي منذرين جيرتنوب من الرسل مخوفين نلاب بن غندودا كأرنوب كل بن ربي لبتي الله فانظر كيو كيف كان فانظر كيو كيف كان هنو لا تري عاقبة واتند المنظرين جيرتين نوبي كان بكو بجيرتين نوبي بيشلي جو مرادو يجيو واتن جيرتين نوبي بي كان يمن نوبي باتني بمعنى لبت مبتن لبت دبنة جيو باتن دو إلا عباد الله صونا جياب الله المخلصين لبنا بي المؤمنون فإنهم نجوا نجاو من العذاب اي سو وانا جياب الله لبنابه وني جولبه به بن كاني من ددي اي لبته لاخلاصهم في العباده لبن دبه دوال الله او لان الله اخلصهم لها ولا كو جومي راد لبن ريبي دوم ولقد نادوا ولقد نادينا ولقد نادانا ولقد كو غونغ نادانا نديمن نوح بيتيدوني بقوله رب اني مغلوب فانتصر ليس نو جوما من ديكو مي فولاد ولام فلني عمل مجيبون جوما رادو وي تاري جابيل بي اونو دينو كانكو نو كي اونو دي تاري جابيل دو اونوم اي كو جوما رادو مان تاتا دو هوري مو كو الله تان وودن مان تودي هوري مو كو الله تان وودن فلني عمل مجيبون تاري نوتي بي تاودي كو مين الله ko Allah tan wodani kala keddido montude hore mum hatta annabi sallallahu alaihi wasallam do halata gede mawde de ganduda ko hunde e de gede Allah hokkimo koy ko wala fakh wana wasunon wana wasunon ko be hala non tan cetta ha bawon andude hunde e ko Allah wadani mi kono mi haldan dum wasu wana wasu kala neddo goddo mo wana o no lido oni ko majjo ko jokko en dam ko dewa wa Allah tan tukko da no fur kala no mbiya dum ne haydo gommi do ni ko mi kordo wona non be goddum nati fala ni amal mujibuna ta reno tibbe tawde ko min Allah ayna dana ala qawmihi fa ahlaknahum bil gharq jomirado yo noddi min e yimbe makko o hudi yimbe be jomirado wi min kalkibe kambe pop min jabi du waw makko wana jaynahum min dandimu وأهله من دند كوريج مكو من الكرب سن العظيم مول سنار مول سن مول غنور بيت مكو الله دند مهين وجعلنا جومراد من بدي ذريته جنجول مكو هم الباقون هم الباقين وكاين من غني هديد ها الى يوم القيامه كالكو جيدا كو فوف يالتي كو جنجول مكو كانكو نو تشغال بابا ادم كانكو ني ابل ورثاني كان كوني بابا ويندري ديمو دي اري تان ها يتي بابا ادم دو
en wayno ko don réseau o kuppi réseau yimbe kuppi hankadi kanko e koreji makko gonnodi e der laana heedi kala bi adama hande mo jiida yalti koy man وكانوا ثلاثه وكان له ثلاثه اولاد وياما مو جيغينو بيب من كل من نسل عليه السلام كو جيدا ييمبه كو فوب او وي كو غنجول مكو وكان له ثلاثه ومو جيغينو تاتو اولاد بيب تاتو سام وهو ابو العرب اي سام ونون بامم عربي بيب وفارس اودو والروم بامم عربي بامم فارس ينكوبي بامم روم ينكوبي دون وني سام جيبيني عربي كوي مكو جالت فارس ينكوبي كوي مكو جالت روم نابي كوي مكو جالت وحام بيتيرو حام وهو ابو السودان بيتيرو حام اون وني بامم باليبي وني انن enen ko hamuni bammin wayafas biyetedo ni abu turk wal khizr wal khizriya wa ya'juj wa ma'juj ay kambe ya'juj e ma'juj jiti foftan an kadi yalti ko e der beedo tat be tata ngoni wonnobe laana he oto kam yaltino woni o kala no den joni no hole semen ahli ke fof han kadi ko do yalti kala ko wonano e laana he ay ndebe telli e laana he nde aduna o fof no didori kambe be do tan goddo ala aduna he ko wodi ko fof koy mabbe yalti dum woni jomiraado wi wa tarakna min goppi عليه امكو كانكو نوح سناء حسنا من غبنيمو مانتوده موجيري في الاخرين اي واتاندي اربي واتاندي من الانبياء والامم الى يوم القيامه اي فد نوح مونيال مكو تينار مكو ديوال مكو الله تبي ديمو دندانغال اربي واتاندي انا مانتي رامدوم حالا ما جاتنا حالته اي مكو دوموني وتركنا عليه في الاخرين من غبني مثنى ان حسنا من تو دي مجري في الاخرين اي بين اروبه وتن من الانبياء والامم الى يوم القيامه ان بابن قال اي مكو مجي لجي كديدي بوب نا كار كو كو يودي اي مكو الى يوم القيامه دوم نكو الله وداني مو نون سلام جوميرادو وي كيسال منا امريغال اي امين على نوح يو ون اي نوح في العالمين اي بندي إننا من كذلك هون نينا من جبو نيريري إنوه نجزي المحسنين إمن جبير مجبه مجن بكال مجب إمن جبه إنه كانكو نوح من عبادنا أجاكو جياب أم مجياب أمن المؤمنين قومكين بي كانكو نوح أجاكو جياب أمن قومكين بي كوني أودي ملامة ما الله سيدني دمدو أودي ملامة ثم رفتي أغرقنا الآخرين تغال دوم من جولي هدي به كقارون الا كفار قومه من جولي هدي به وني كفار قومه هفر به يمبه مكو وان من شيعته ان ابن ادنتال مكو لابراهيم بيتهدوني رونو به مكو تو بانغي ديني إن جاء ابن إبراهيم بيتيروني وإن طال الزمان بينهما هاي سننون زمان جوتي هكوني مكو إبراهيم نجوتي قوي وهو 1640 سنة فد دوبي أجنا جديد يتعمل دجاجم يتعمل ميهتان دموني هكوني مكو نبي الله إبراهيم وكان بينهما هود صالح بيانغون نوكو هكوني مكو إبراهيم بيانغري وچاقل لو بيانيكو عدين إبراهيم نعرف kanko ko mawdo nere sikki ma taw hecci mo tan so wodi ko idris idris ala ndi ko naye ci idris wo bindirani baba adam kanyum
kanko de mi anda to Allah ya ma non tawnan are sharha kon mi teska ke mbotani na kille de tawndiri ko tanira don kon tolni no may sahaji wiyede de wonde denda ngal ko windere de ko fo rewata Allah ko e kanko tan goto ko rewata Allah ko no fotondiri walla wiyama ko rewata Allah kanko tan goto ko so ari bura hewde ko windere de ko rendi rewi Allah ko kanko Idris dum wodi ha malaika ji joda mo batti ardena salminam amalakul mawti ari mo ziyara kisi ko dono profitiri ey dum woni jomirado wi izjaa rabbahu kanko ibrahima tumande o ari izjaa rabbahu tumande o ari e jomi ko bi qalbin e bernde salimin hisnde min ashakki wa ghayri iz qala lahu iz qala tumande wi min ashakki e sikke e bernde hisnde wa addi jomi e jomirado bernde hisnde e sikkitare iz qala تمدو وي جومم اذ قال لابيه تمدو وي بام مكو وقومي ييمب مكو موبخان وما وني بيل دو بتام دي مانا جالكي توبه اونون كام ما الذي ماذا تعبدون هول دين هوند دي ديواتون دي افكان مبلا كو بينالي بيبي دال الهاتن الله دي دون الله كو ونا الله تريدون وني كو دابودون كو ونا الله dum woni ko dabbudo non Allah be modon fama dhannukum joni onon hol jikke modon hol ko cikkudon non bi rabbil alamin e jeyro binde on in abattum ghayrahu so en dewi ko wana mo kanko Allah hol jikke mon e makko yatrukukum cikkudon ko so cikkudon kam ko mo jogori woppudi onne o mo woppo on tam bila iqabin ko alda lepte wa kanu لا وانا نون كوي جواب اون نون اودون تشيكي وبون وكانوا نجامين فخرجوا الى عيد لهم وتركوا طعامهم عند اصنامهم زعموا التبرك عليه كان بون واتشوري تشوم دا جالتا جوي كوي جولد مابي وونو كو نيالاما جولد مابي وونو جون نون ابن جهنم موني نويد سانموجي دي ولا وياما الا كو فيتو مابي تان بي جالتانو wana mawni noyde sanamuji di ni kono non tawde ko julde non be kirsi walla ko feto wonno goto e mabbe fo hirsi damwol mum walla hirsi ngeloba mum walla hirsi nagge mum ko wawi wonde fof hirsi kam kono nyama ko kenya de fof be ngitta be njonya bangi be ngadda e jese sanamuji e be mbiya joni sanamuji di yo barkinoro dum ha sanamuji di puddo barkinorade so be ngarti be nyama so be ngarti non an gadi jaa badda ada han tagi goto hen fof yetto an gadi min heñaram ñamaama seeda min tewam ñamaama seeda min be meedi hen yi min de kam ko seeda be ñaangi ni be badanno za'amu tabarruk alayhi fa idha raja'u ay joni ay za'amu tabarruk alayhi ko kalanno den ko ay bandi ji su ngari dum do be biya tabarruk fa ngadi naati do be biya barkino raade fo naati do be jagga barkino raade sanam de ko wiya don na harmi ko be ndiye barkina raade ne laal Allah na harmi fo idha raja'u akalu huso be ngarti be nyama wa qalu li sayyidi ibrahima ukhruj ma'ana be mbi sayyidi ibrahima yaltu wondu de amen joni ar jalti den be ma naani yenene ko tan ko be ummi be njaha ibrahima ne joni yahan be wi ko amma ya arta sariya ar jen هي ابراهيم وي بي بسم الله جهن فنظر او داري كانكو ابراهيم نظره دارند في النجوم اكود ايهاما لهم سبنون ويم نوتيبي تان انه يعتمد عليها مو ويم ني رابتان وند كانكو مو توغي اكود هي ني وند مي دارن نو كود تام بي توغو هين دي نو داري دارند اكود دي فقال او وي اني مين اني سقيم مين دي اندي كومي نياودو ان شاء الله waram no musumi wawa yaade e wonko waddata tan e habe jahabe goppama don dum woni fata wallahu anhu e tawda sellani kam a wawa yaade Allah hokku jam e pokiri be jeyi kambe e be jeyi mawni noyde sanamuji mabbe be kirsi be gaddi be jottini don
فتولوا عنه دون ولي بن دمتي غامكو الى عيدهم فاو دي جولد مابي مدبرين كوبي باوي دينيبي فراغ اوني كانكو ابراهيم الى الهتهم فاو دي سنموجي مابي فاو دي الله مابي دي وهي الاصنام وعندها الطعام تاو سنموجي دي نيان دي فوف نانا ادانا فواتو كادي كيكو جولد غور فو هيرسي نياغوتو نودو لاي جوغي نودو لاي نياملي نودو فوب غادي هانكاري نانا باوي جي سانموجي فوكيتي نجي غور فو نانا اندي بول مودوم نانا اندي بنوار مودوم نانا اندي هورد مودوم سو اري دو تيو موم وني نانا اندي كدي كامبي كامبي مودو دايت اي بنغارتي وانه وعندها الطعام اون صاحبي نجي نيامدي دينن هيدي دون دو سانموجي دو فقال ابراهيم وي ndena nan andi ko biido be wonde mimi sellani o yalti o ndari dum do o min dalin ni sagimun mi sellani wiyama dum do jaa koy penale tati do wiyata o fenino o susa darade e yeso alla te jiew dum do so yama ko fenande fenande holko wodi hay so wodi wonde fenande ko habanade dini alla won don wiyama dum do jaa koy den penale wiyama kedi ala do inni saqimun o won ko faanditi hen nyande mudum inni saqimun o ko to bangi ko be goni do mudum ko e kanko ko woni do mudum ko fodde cierugal mudum inni saqimun min ko be nyawdo ga ko gondon ko do mudum e ko wawi hen wonde fof kam o ruttidima o arti o tawi sana muji dina jodi sana muji ga enen dari tan do dari no ankari nyabele de ankari tebbuli di e fof o ndari boluji di ndari hankari benwaruji di ndari hankari mo ndara mo ndara ndari sanamuji di pop ko fuccire mabbe o yibe onon kam ala taakuluna on nyamata sanamuji ko onon gaddana dum de on nyamata yi malakum la tandigun ol ko wadon kalata onon de on jabakim falam yantiku sanamuji di kalane dara o malakum la tandigun ol ko wadon jabakim ko wadon kalani فراغ اوني الى عليهم فاوله مبه او فاوله سنه موجي دي نون ضربا باليمين بيغال تو بانغي سمبه ضربا باليمين بيغال سمبه او هيدي دي كانجي بوب سنه موجي دي او ناتيري ماجي تان غوتو غوتو تول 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 ان كادي نبي جهاتنو وانا فوفوف ان جانو هونو نو ايتسو او يوتيرنوتو تو سوره الانبياء ني وانا وان نايبه هيدينوبه won be cellani heddinobe kanko ibrahim non no yannirta e sana muji dini mo seki mo fira di dole mo feccitadi yetta jambere mako tan o wiye o do sanam tan tel sanam arana fecci o ya dandara hore ma so tawi ka alla o feway sanam goddo kedi o dum jambere tel on arana fecci o fay goddo kedi taw tiide sedo fiya ha do feccoy dum pop o wadi ne keltini keltini no hel data deni nayebe be jahano be e be cellano be jahano be nani dille de nani dille sana muji ne keldete ni kono kedi nana nana o mo wi'a wonde so tawi kon alla be dande koy mon dum ben gandiri ko kanko heli sana muji di wona kon alla be dande koy mon ben ne kedi nani mo wi'a malakum la tantiquna pourquoi on kalata ala taakuluna yi on nyamani nyame kanko ko helata ko fo man wadde hen sabotage ko cekandu ani kanko totterno sana muji di yoyeyo gilo woni ci cuulel tuksel babirado tottam yoyeyo sana muji babirado ko mawdo yoyeyo lay wanno be sana muji tottim yoyeyo sana muji di jon so naate jere jono woni ewnaade wulla hol ciodo hol boccionde sodori ko alana dum nafore ngare hol kangaru ciodo nafata dum lor lata dum nini ne yeyeyde babirado andi odo ko lambino sana muji natinel dem watti yeyeyo de hore mum dum woni o helidi kanje pop nde be garti ndeno ardi tone isso woni wana al anduno nde be gummi to hankade be dira be doga hankade be kenyi gor fona rangani lahal mudum tew be jetti tam be tawi sanam muji nana kelana tolkita na batta laalade laalade heddi sanam goto mawdo o mo jeggi jambere de o mo ligge sanam mawdo be ngari be jetti be bi jam hankali be naati tan goto adino be naade be kam be di ferengaji tan kaf tan pawi juude e kunude be hen jane leydi gone tallade bone wadi bone wadi en borama be hen naata tan pawa juude e koye bone wadi en borama
hol baddoni hol baddoni man fa'ala hadha bi alihatina ko ni ode ko tonjo hol baddoni allah be men be han kadi kay be natti wonde re tew mabbe yon kay wajibe ko sana muji di hol baddodi ni e sana muji fo kelam ha heddi sanam goto o jaggi jambero ligge on sanam yi kango no jabaaki ni o man to jodi o jonde makko haldane mabbe ni o wiyani be ko min o wiyani be wona min kango continue haaju makko rano mon yaha tan nayebe mbi nayebe be jahano e be cellano heddinobe don be jahano be mbi jam minen de sami ona fatan yazkurum yuqalu lahu ibrahima sagato oya min nani non jangtobe ne wiya ibrahima on haldan no e majji gilanani min nani dille majji kedi tol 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 min nani kedi mo wiya be pourquoi on dandata koyo mon firti ko on helidi kambe fo be bi on kali gonga tawata ko on tay sabenen fo eden gandi saha e saha fo mo jalkita en do mo wiya wande ko dewaten ko nanata yiyata e ko nandi en tawata ko kanko tan fatu bihi ala yunin nas joni gadde mo ha yimbe be fo cedo mbela ko wadate ko wonana kala keddido mo yida allah be men be wonana dum windande mulakhas tan wona joni non be garti be noddi mo tawa hade hay hunde a anta fa'alta hadha bi alihatina ya ibrahim ibrahim an kam ko an wodini allah be men be ko an heli sana mujidi qala bal fa'alahu kabiruhum wartake kam koy mi wona min de mi helani sana muji mon heli sana mujidi ko sana mawdo yo ndiyana mon liggi jambere de mon wakki jambere de ko kalduno de majidi cali doftade mo o jaggiri kanji fo heli jaggono don takami be bi ande ka kangado ay an a hanga mo non sanam o wi namdo de sanam mawdo joni ke namdo de mo tan namdo mo so wona kanko heli be bi ka kangado hono sanam haldar ana hanga sanam na hala o wi ay jon non ko don ndewa ko ganduda wawa halti onon kon hanga be ciddi ko non kanga wona min hanga min biido on sanam o kanyum heli walla namdo yon namdo sanam o ha jabo on mimi hanga mbeda andi ko namdo rimi ko onon kanga onon rewobe ko wawa halde be ata abuduna min dunillahi ma la yanfa wa kum shay'un wa la yadurukum uffil lakum onon cakkeno on o wiibe ni onon gondon ko hanget e ko cukulel tuksel tan e der mabbe e cukulel tuksel tan e der mabbe e ni woni non hankadi be bi joni hankadi gasi fa aradu bi kaydan pelli non hankadi duppude mo e qisona arduno toni فقلنا يا نار كوني بردا وسلاما على ابراهيم دم وني فاقبلوا ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين او اوني اي ماجي تو بانغي بيغال سمب او هيري دي كانجي بوب دين بي غارتي فاقبلوا بي غارتي اليه فيوتو دي ماكو يزفون اي بن جاچو يسرعون المشي فقالوا له بمبيمو نحن نعبدها وانت تكسرها هان emin dewa min ne min dewa sana mujana jagal helaj qala lahum tawbiqan ata'buduna ma tanhituna yi on so ngona do bocciode chopde kay hol ko dewa ton ko ganduda ne don wawi helde dum yi allah kelaw hol ko badruni mu ata'buduna o don dewa ma tanhituna ko cehdon cehiron dum min al hijarati kaaje wa ghairi ay ko wana kaaje asnaman wallahu allah khalaqakum ko kanyum tagi on wama ta'maluna e ko golloton ko min nahtikum onon e ko golloton to bangi cehgol ko fof ko allah tagi on jon non ibrahim wiibe allah ko kanyum tagi on tagi ko ndewato ko cehaton ko e ko cehirton ko fa abuduhu ndewemo wahdahu kanko tan ɓiɗɗo kam ko mayiɗo hen mo helli faka foof tan ɓiɗɗo tawde woni o fuɗɗino o wonino heɗɗere mujarrad wonde mo heɗɗere nde tan o woni tagore timmude hankadi to allah to heddi ko timma yimɓe walla wasa timmude yimɓe joni noon o jibinama o jibdinama e wonki hankadi ko ummitoɗo eyyi jibinaɗo jibdinaka jibdina e wonki o ɗon ha fewde nde o helli foya
ha fewdo ndo helli foya tawde woni ko biddo juldo biddo julbe biddo heferbe non won won andube wiobe ne serda kono kedi won riwaya biyo kedi ala hay biddo heferbe don do be ganduda hay sono koy keferbe jibina tawde woni be kellifaka maawde hen fof aljanna fay wama kunna mu'azzibina tana ba'atha rasulan kono non ina buri hawrede kam wonande biddo fof jibinaado don do mujarrat tan jibinede mo tuggudi ndo jibinaande walla to ko maynodo ni gila reedu o jibinaaka walla ni o timmaano reedu e don ha fewde ndo helli foyte ndo helli foyte non wana duubi sappo e jeetati non en ke wiide ni e kelli foyna ara ko adi duubi sappo e jeetati ha fewde tan ndo mi danyaa kelli foy kala ndo mayi ko adi do o jaa ko biddo be ganduda ko wattateebe cioppi e der diwe diwe de bangotode e der aljanna e goddo e sahabaabe yettinoma e nela sallallahu alaihi wasallam o wi ya rasulullah tabi bi ko ko mo ganduda nelaado ene wawno dum nelaado ne yidno biddo wiyama ko abu umayrata tokusel ngel nelaado hewno hewno wonde ndeysan e gaajondirde e mudum ne hewno yanondirde e mudum mo jogino fondu ne wiye nughayrata kanko abu umayrata so nelaado ari wiyama ya aba umayrata ma fa'ala nughayrata tagalde fondu dum mai hankadi nelaado hewno jaldude e makko woni fijjude e makko tan no sifa janis ni ma fa'ala nughayrata ya aba umayrata ma fa'ala nughayrata yimbe fo mbatti mo dum hankadi no sifa dendiraabe ni no nelaado waye makko ni yimbe fo hankadi mbatti waade makko non jiido mo fo wona yanandirde maggil ngello cukalel non de mayinde bam makko ko abu talhata abu talhata ari halani nelaado sallallahu alaihi wasallam example biyam o mayi nelaado wi mo mbela a welataake mbela welataama nde mayata tawi a arata e damal aljanna so wona tawi a tawi o adimama toon omo udditanma omo tefnanma kanko abu talhata o hebbi o wi ali khassatun am lilmuminina jami'an o wi bal lilmuslimina jami'an o wi mbela ko min tan goto dum wodani walla ko wonande kala juldo nelaado wimo bal ko lilmuslimina jami'an ko kala neddo maayi dum mayirado biyum biddo o suwa tawa helli feede so tawi biddo o yehi wonata koye jaɓɓoytoɓe mo laakara wonata koye tefonoɓe mo wiyama kadi biddo o wattate koye misanu hasanat makko bima ana so tawi o muñiri allah nde biddo o yehi nde biddo o wattate koye misanu hasanat makko peesirɗe makko so tawi moƴƴina mbaɗe biddo addata jagge watte e peesirɗe he eyi kono haɗata biɗɗo ko tagore ko jahowo aljanna ala alfitra fof fa inna abawahu yumajjidani yuhawwidani aw yunassirani aw yujawwisani e ko nandi hen hadis o kama qila kono no wiruno ni tan eyi hadis o ne kedi na wallita e sual ma o kala ɓiɗɗo ne sallallahu alayhi wasallam wi jibina tan koye diine jibina kono laaɓi ndeke wadde ɗo ina tengtina ina sembina konngol mbiɗo ko dendagal ɓiɗɗo julɗo dendagal ɓiɗɗo koye mbiyannoɗen wona julɗo wona kefeer kala jibinaɗo bawɗo wonde ko jikanaɓe makko mbattatamo kefeero walla mbaɗamo yahudi yanke walla mbaɗamo nasar yanke walla mbaɗamo majusi yanke eyyi ndeke wadde ko ɓiɓɓe bawɗo wonde foof eyyi foti ko julɗo o foti ko kefeer o ndewnan kadi o heɓani kelli foyi o heɓani ɗum jaggire eyyi keɓɗo kelli foyi noon hay sonno ko waktu goto heedi caggal oɗo alay saago han kadi ñawore nene yesso muɗum eyyi ko ɗum woni ko wiyete ko jomum ma daroye e yesso allah ibni abbas ne wiya wonde mayiraɗo ɓiyum ina muñiri allah o daroyo e yesso allah o holle jobdi makko ko muñirno allah e mayirede ɓiyi ko o ko o hollene kadi banggue sifa ɓiɗɗo o no wonirno e aljanna ummade nde mayi nde hankkadi ne watta e diwe aljanna ala ko mbiyata ko toyorin khudurin ene watta e diwe aljanna ne banggo e leɗɗe aljanna so hollama ɗum o wiya hanino dendagal ko jibinno ko fof mayi guila omo wuuri eyi nea salah sallam wi wonde waajo beela an nde gurdata e makko dakmitoɗa e makko e gurdam o dakmito e ma e gurdam o yaha bima ana tan ha mawnon onon pop ha naywa taw kankone o mawni a dakmitima gondigu makko beela ɗum ɓuuri moƴƴude walla ɓuuri moƴƴandema ko nde a yahata e damal aljanna so wona tawa omo adima hen wiyama kadi wa qila wiyama ɓiɓɓe ɓe so mbiyama naate aljanna onon ɓiɓɓe julɓe ɓe wonande jibinaɓe e julɓe ɓe jibinaɓe ne goni ɓiɓɓe julɓe ɓe ɓen wiyama koɓe natoɓe aljanna konoɓe tefana wabiraɓe mabɓe eyyi ɗone kadi ceerugal ne ari ɗon ene yaaji tan ceerugal nana ɗon hakkude ɓiɗɗo julɗo e ɓiɗɗo kefeer o ɓiɗɗo o tawde o timmani kelli foyo
كونا تو الجنة فوتي كو بيدو جول فوتي كو بيدو كيفيرو وأما مجيكنا بمغني جول بيو تاو دي جيكنا بي غولة دي كباني دونو نو دي من الجنة بيب بي بيب جول بي بينا تفنا بي كم بي جاها الجنة وأما بيب بي هيفر بي كجمين مانات ري الجنة كونو نون باوا تفن دي هاي بوتو يوم لا تملكو نفس لنفس شيئا والأمر ونكو كيو دين حال ديكو فتان دو كيفيرو واونا فتان دو جول وأما دو جون بيدو وضرر تفن بامكو جيلة وقيل ادخلوا الجنه ناتي الجنه قالوا حتى يدخل اباؤنا كان بي ها وابرا بامن نات من ناتاني ها وابرا بامن نات اي دوم وني هانكدي بتفن وابرا بابرا بنات بنا دين من ان ياجتان كو هوند ياجي بمعنى تن يون دو منير دوم الله تن سو تاوي دوم هبتو ييما دوم دي ونو كو هوند موسد مايريده بيدو نبي صلى الله عليه وسلم دو حديث وياتا so tawi jomum fitandu itama kanko biddo ko to ko so hellifa ka tawa ko mo so wa hellifede onon Allah wi'a malaikaaji di on itti ko ganduda ko tajitinde e heñere makko on tammi fitandu tajitinde e heñere makko woni biddo malaikaaji di bi'a aha bi Allah wi'a holko o wi holko o wi ciagal dum malaikaaji di bi'a kanko de o yettima te o hawlinima bi maana innahu hamidaka wastarja ويتيم وبي الحمد لله انا لله وانا اليه راجعون ورتني متن بمعنى رتنا ده وني ويد انا لله وانا اليه راجعون انم فوكو الله غومي ده كور الله باتو ده كدي وبي الحمد لله رب العالمين الله وي دم نون ابن له بيتا في الجنه وسموه بيت الحمد اي تاودي كو نون او ويري اون غيتي فتانو بي كو توكو سو مسوا هلي فيده الا كو واتي هن سو وانا ويد الحمد لله انا لله وانا اليه راجعون ود ما هنم سودو تو الجنه إن رسول دو بيت الحمد سو أريكو تونا في إن رسول دو سود يتوري الله فهمي دي كو هوند نفور كي كو هوند نفور لورا الغلوني كو أكوني بيب جول بيب بي هيفر بي هلون سمو وندي يمبي مكو سمو وندي جيكنا بي مكو بنتان تشتون دي تيان هاي سوف هيفر بي ben tan kedi en enen en beeta tawde ken julbe kanko biddo so wa bakkudinde en gaddo yimo ala o pitere ngoy jignaade makko e nyaworo de won non ko yeso Allah wiyama non riwaya so Allah wi baba adama nyalawma darnga yaltin besnguma ko jogoriyaade hen jeynge wonande cukolon tok son kon yaltin besnguma ko jogoriyaade hen jeynge baba adama wiyawno be poti no foti ko jogoriyaade jeynge Allah wiyamo e der kala ujunere neddo lan ko yar jeyngo buri hewde no feewi fay jeyngo ko fay aljanna ko Allah wiyamo kala ujunere temede jeenayo e chapande jeenayo e jeenayo fay ko jeyngol gor feewi en aljanna aydo o wi cukolon tokoson mayno kon kon kellifaka kon ko don ko e den dan wata biya tal be nayo be biya kos hakke e kulul yala ko halika men nodo wadde bakkat lawol gotul شيبون السماء منفطر به نهول بني تشوكولون توكوزون كون ميدان وادي هيدار كون كالاتين دو كون ماينو كون تشوا باكو دين دي كون كان كون اي كوي ماكون حكي نو ليموري دي ويراني نو وي هيودي ني نا اندا دو كام هيسدي دو انك ناتي ويبد كام بي كوي مابي ناي وات بي كوس كوي دي دان ما بي تال حكي اي كولول كون نون دي نبي صلى الله عليه وسلم حاليدوم دي صحابه بي كولي نياني مودوم e kuli tiagal dum kanko annabi sallallahu alaihi wasallam jodi ha wonde juuti o be abshiru beltode koy e sahabaabe taw hankari tialiti non en tialiti bi ya rasulullah man minna al wahid holi amen e on holi amen goto on don jogordo natoyde aljanna e der kala ujunere hol goto bi maana hol poto gollude golle tan de ganduda ina wa wonde goto natoyo aljanna o na sallallahu alaihi wasallam wiibe poftode beltode Allah fodani kam e ummatu amo kala ujunere fodde temede jeenayo e chapande jeenayo e jeenayo be lumtinte koy besngu ya juuje e ma juuje goto o won jahoje ngol bi maana ummatu muhammad o kala ujunere ko goto ya haten jeegul temede jeenayo chapande jeenayo jeenayo be fokal janna bay sahaba be belti bi Allahu akbar be kabbiri o wiibe mi eden ngoni feccere e yimbe aljanna bi maana dan di leñol ngol ko en seeda par rapport e leji keddi di aduna o fo so darino enen en timmani hay longere
ko yimbe fodde no hewde ko fof se rendi enen en timmani hay longere ko en cetta hono no exemple hokirte no no dokirano den do exemple wonde be bayi kono ummatu o waye den lejjidi kono label balawul wayata en gari daniri ni adan di label kon gotul e dendangal lebidi adan dum no woddudi e kono dum fof e wade non o wi enen mo en gon feccere e natobe aljanna natobe aljanna so badama fecce didi feccere no woruno ko enen tan ko heddi e lejji ko pop kewen yimbe be denda feccere wonde ne be belti kedi kambe sahabaabe o wi inni la arju an takunu satri ahli aljanna ay mi wodama wala be jorti kala non ko wi be jorti andu ko Allah wi mo non de ngono ton pecce didi e yimbe aljanna bi mana so be badama pecce tati hen pecce didi ko ummatu o tan feccere hen tatbiire de aduno o forenda dum ala kullin tan jeyede e ummatu nelaa sallallahu alaihi wasallam de ko gedal ay dum ko gedal no feewi hatta annabaabe en goodete no jeyede e der leñol makko ma en garo hen yeso so Allah haaji faami dum woni kanko Ibrahim fa aqbalu ilayhi yazifuna be ngarti e makko be jaaccho qala wi ata'buduna ma tanhituna wallahu khalaqakum wama ta'buduna Allah ina woni takdo on wama ta'maluna ina ko golloton ko pop قالوا بي ابنوا له بنيانا ما هنم ما هتيجي فملؤوا حطبا كبنيهن فملؤوه حطبا كبنيهن لد واضرموه بالنار كبيهن جينغل فاذا التهب سوتوي دول بتيما فالقوه في الجحيم مبرلو ديمو جحيم او اداني فيرتاتا جحيم تان كو جينغل تيونغل سمبي اي جينغل جحيم غول غول لاخر غول سايغول وياما جحيم تان ko firti ko hewde gol sembe fa alquhu fil jahim yo jeyngol gol hubbu ha dulbito ha mauna non wadi debi kubbi jeyngol gol woni chatugol no biruden ni so yama jahim tan firti ko jeyngol chatugol sembe e ko dum wi non la jeyngol laakar gol fa alquhu fil jahim o be kubbi jeyngol ha do ganduda hay hen hunde hay hunde e diwri wawa wirtade hakkunde leydi asman jeyngol gol ne heedi dum do hakkunde do no towiri fof jeyngol ngol foorat ɗum hakkeno ngol jeyngol ngol heewiri taw fof ko cukalel gotel tan huɓɓana ɗum woni Ibrahima eyyi bandiji nde wonno sanamuji ɗi no mawnuno e mabɓe aqida mabɓe no mawnuno e sanamuji he eɓe pelliti goto fof ko waɗata ko barkinorade woni hen joni mbiya mbawano yaade guitta kalisaji mum min joɓa yaasa yi tenanami min nemi barkinoro e ko Ibrahima duppate ko jomum sellama walla ko nayejo Allah wi fa aradu bihi kayda ya moyi e makko fere halkare Allah wi fa ja'alnahum min badibe al asfalina ko kambe ngoni folade e fere mabbe arte mabbe qulna ya naru kuni bardan wa salama fa kharaja minan nari salima Ibrahim yalte jengol ne hisi be ngoni don be tena fodde lebbi be tena fodde be chokima kanko Ibrahim be dumbi motan ko monay kaso mabbe be tena fodde lebbi pour ne ko be kubiri jengol ngol tampere mabɓe yeehe mere ɓe mbaɗi koɓe mbaɗatno fa kharaja minan nari saliman Ibrahima yalte jengol ne hisi wa qala Ibrahima wiɓe Ibrahima wi inni no min zahibun ila rabbi min komi pero fewde eɗo joomam yemirimi min al kufri min daril kufri bimana muhajirun ilayhi komi pero fewde Allah min daril kufri umarade galle keferu so yahdini ma Allah fewnam ila haythu amarani rabbi ma Allah fewnam fewde do jomam yemirimi do Allah yemirimi mi faato ma Allah fewnam e lawul bil masir ilayhi wa huwa sham o fokkiti o fewi sham falamma wasala kanko Ibrahim o yettima den o yettima ila al ardi al muqaddasati leydi cennani di woni leydi sham qala o wi rabbi jomam habli ya hokkam waladan biddo min as salihin jiyado e mojjube fabasharnahu Allah wi min beltindirimo bi gulamin e biddo halimin kewdo munyal biddo kewdo munyal adandi won do wi'atma bi gulamin alimin biddo gando kewdo gandal do Allah wi ko bi gulamin halimin biddo kewdo munyal holko woni sababu o ko huccado e dow munum e odo biddo ko nambi ko munyal dum wari Allah bi gulamin halimin falamma balagha ndem hetti biddo o ma'ahu wondude e makko kanko Ibrahima
السعي ياد بمعنى هبتي واو ياد ري مكو ويعينه بيدونا ولامو قيل بلغ 7 سنين بيدو بمعنى هبي دوبي جيدي تام وقيل 13 بيام دوبي سابوي تاتي كو وني فوغام كو تشوكليل هبتي تانان كدي واتي واو ياد ري بامم اي نبا بي رادي بيدو تان نانا جاهاني وندو تولنا تو واوا ياد ونا واوا وند جادي دو بامم جونن هانكدي بيدو هودو بيدو ما الله وي ويلتينيريمو هبي هانكدي دونا واوا يادودي اي ماكو ويامو دوبي جيديدي ويامو دوبي ساپوي تاتي هي كانكو ابراهيم قال وبي يا بني ايهما بينغلام اني نومين ارامي في المنام اي دويغول بمعنى تان كويدول مي هويدي اني نومين اصبحك بدهيرسوما بينغلام min je Allah holli kam e koydol be de hirsuma e ber wat ma laye ngo kanko e biddo Isma'ila e be jodima e be no don e nokku he debbe jettima leydu sham e be no ardul muqaddasa jamma goto kanko Ibrahim mo leli tan o yi e koydol o do sifate o ma yanana koydol annabi way ko ni yemi rore ni bimaana wana wayni daccu ko yemi rore tan ko yemi rore ummo rede to Allah wana no koydol mani an e koydol ma an sa hoydi jonara hocce million sa yidi ba sa findi sa fini tan serta den e sa fini tan serta den e wa ma koydol annabi kala ko hoydi ko yemi rore jonon o hoydi o mo hirsi biddo firti ko Allah yemi mo yo hirsu biddo ko noddi biddo non wi dum bingelam إني أرى في المنام أني أذبحك من دمي يكويدل بدا هيرسوما جونن فانزور ياو ماذا ترى ياو هنا نجيرودا ياو كوم بيدا هين اي مي يكويدل بدا هيرسوما جونن فانزور ماذا ترى ياو كو جيدا هنا نجيرودا فودي كو جيمي يكويدل هيكو هوكو مي جوما قال وي كان كو بيدوم حال داي بابيرادو ام جابو بابيرادو يا أبتي إهما بابا افعل ما تؤمر وات كون جيميرا داكو وات كون جيميرا داكو قال يمير ماكو وات دو فامي على كادي بينغلام مي اكويدول مبدا هيرسوما ورؤيا الانبياء حق كويدي ان باب نون كو غونغا وافعالهم بامر الله غوليجي ماببي غوليجي ماببي كو يميروري الله فانظر ماذا ترى جوني ييو هونو جيرودا ييو نون جيرودا قال كانكو بيدو وي يا ابتي هما بابا افعل ما تؤمر بار كو جيميردا كو ستجدني ما تو من ان شاء الله سو الله هاجي من الصابرين كو مون دي جيامي اي واتو سيكيتو ني وات فلما اسلم دين بي جيب لي ما كامبي دي ده بوب دي جيب لي ني ما الله be jankinanima Allah e ko Allah yemiribe ko eh don woni den be jebbilanima kambe de foko Allah yemiribe ko wa tallahu lilnimu liljabini e bangi e hayre tan bamtindi وتالله اون سانغا وللني مول الجبين ابانغي هايرهن بامتيندي دي جيبيلاني مودوم كامبي دي بوب بمعنى بيدو جيبيلاني ما يمي روري الله دي هيرسيده بابيرادو جيبيلاني ما يمي روري الله دي هيرسوده بيوم الله دي دو كو بودي موسدي بيدو كيرساتيلو اي بابيرادو كيرسو بيمو الله دي كو بودي دو موسدي كون هاداني دي غوتو هين بوب جيبيلاني ما كو الله هاجي كو ngel bingel jarawel dubi sappo e tati wiide ni bamum jarani kada namdo ni wat ko Allah yemirma ko e o babirado jogido bernde yettude labi hirsa biyum be ngona enen de webani ko hunde sattunde e do non kissaaji di tan do na kewi iblis a re mabbe hankari ala fof no wadani yidde tan bonnande ram yi jamra en ko nande en fof nen do
على كل تن قال ابن عباس ابن عباس وي لما فعل ذلك دين ابراهيم وديدم دو قال لابني قال الابن بدوي يا ابتي هما بابا كانكو اولو ابراهيم وادي بدو تن وللني دم هانكدو ادي لبي للي بدو نكو دو تولد تن دو بامتي سيرو ادي لبي بم جوغور هيرسوري دم بدو كانيوم ني ينا وليتامو اي كو وادات كو بدو ويمو يا ابتي هما بابا وش دور دور باقي كي لا اضطرب وقصف وقفف ذيابك حتى لا ينتضح عليها من دمي فينقص اجري هاي بيدو كو بيكو بابا بيدو تيدنو دي تونغي امدي تا بابا را دو كو تونغي مو ديسان جودي دي كوي دي بور بيتغول غول وي بابا حبو بيدو تيدنو دي كابي دي ان يولبي سيدا حبو دم بمانا تان ها غيرا woto mi fitade on sa annene ne kedi nyorchom ci maadi e gila di moddani gi jamam baraji am usto ayo biddo de ko dum woni gojja makko woto jiijam makko moddude chom ci babirado wonto babirado ma wuppa baraji makko usto sababu di dum kango dum woni gojja makko fayam ko sajiri walla kedi wa tarahu ummini fatahzan walla kedi nyanam yi chomci di edi gonti djijam o ma andi ko djijam am wondo o suno hen e dum non nyor chomci ma dal beeda titinde kabbol gol ha burati de wastahid shufratuka wa asri' biha على حلقي ليكون اهون عليا فبي دمنا كدي بابا لغو لبي ماكي حكي بورا ويلد اي لغو كي حكي بورا ويلد اي كدي جاونو دا كدي كيرسي غول غول مبلنا بورا هويفودي ام سيدا واذا اتيت امي فقرا عليها السلام سو توي اريتو نينام سايهيتو نينام يتنانام مسلمناغو مني عمراده ام وان اردت وإن رأيت أن ترد قميصي عليها فافعل فإنه عصى أن وضع فإنه عصى ياما أن يكون أصلا لها وويسو تويك دي أي يبتو دي وطم أو كدي بورتا وطم أو جلو وانتاني إيجام نوتا نامو نينام دمنا كدي ستوينا هوران ما كدي مدي دي مرادو ياما كانكو نينام وطي أو وانانامو سوفينير جاگ وطي أو ييرامي دو وطي أو منيتامو فقال ابراهيم دينو ويني كانكو بيدو ابراهيم ويمو نعمل نعمل انت نعمل عون تاري بلل انت يا ابني يا بني اسكي بلو تاري بلل ان هيما بينغلم ان ديكا بلو نيد ان ديكا بلو بام بابيرادو اي فيود دوفتار يمرور جومو فقال نعمل انت نعمل عون انت يا بني على امر الله تاري بلال إيهما بيام إيهمي روري الله عندك بلو فيود إيهمي روري الله ففعل إبراهيم ما أمر به ابنه إبراهيم وديك بابرادو كبيدو يمري مكو بوب وديدوم تي تند كبول نقول ويل تند لبكي ونسان غيرهن لو بيمو دو جنجن دم بيرتي دم دي ثم أقبل عليه تقال دم كانكو إبراهيم وهو تي بيدو وهو يبكي والابن يبكي كانكو ابراهيم موايا ديسا موايا في سيرتو دي بيدو والابن بيدو انا وايا سيرتو دي بامو بمعنى غورفو وايا هانكي كوم بايني كونغو وانا موسى الله كو وني دو غورفو وايا كوم بايني كونغو بمعنى تان مايرا دو وايا اي مايدو نانا سيرتاي بامو نوايا اي جوغور دو وارد نانا سيرتاي بيوم نوايا كونا وانا كام كو يميرور الله دي بيغوياتو فلما وضع السكين لان ابراهيم جتي لبك وديك على حلقه ودي لبك تن غدول غدول مكو لم تؤثر شيئا بتناني هيدرا بيدوكاي تناني ني وونكو وني دوم كانكو كاي ومن ريس لبك كولبي بيلناكي ادان دي وون وانا نو جوني هاي سو تاجاني ان واوي كام موسى كام كون بيدو تناني وفاوي لبك
نوانا نوجوني لبكي واسا نادي واسا غانجي كونون باتتان لبكي موسما دون كام هاي سونو كون جيمتران وا غاندي اما اي كونون كان كو جيمبي دو جوني اسوارا وتيندي لبي فاما دون كي دي كوما وي بابيرا دو بابا هيرتو هانكاتي بابا ودي يميرور الله دي هانكاتي وتيناني بيدو بابيرا دو نانا فاوي دون وياما دو فاوي لبكي تان كون سيفا كيرني جيمدي هيري حكوني حكوني غودول مول اي لبي هي ابراهيم ويتام كون دي سو وي جيمدي ني وديانا تامبي كانكو بيدو وتيناني فاستدها اون سها اورتي كانكو ابراهيم او ويلنيت لبيكي كدي بالحجر اهايره مرتين لا بديد او ثلاثه ولا لا بتتي او ويلنيت لبيكي كدي كل ذلك لا تستطيع ان تقطع دندانغال ماجي كو ويلنات لبيكي كوما ارتا فوب لا بديد لا بتتي فوب لبيكي حتى انت تجي هيدرا لا تستطيع ان تقطع شيئا اي اون سانغ فمني ات بقدره الله لبي هدا تجتان اي يميرور الله كوري ساتكو بيدو تيناني هنا اي دارا كانكو مانا واد هين لبي مرونكي او تاج قال تعالى وقيل ويام ضرب الله صحيف صفيحته من نحاس اي ويام اي هلو هيتان نحاس ودا دون بمانا جيم دي تانو كال جوني كو على حلقه غدول مكو والاول ابلغ في القدره الالهيه اي كونغول غارو نونغول وندني على كو ودا دون ko labi yemira ka tan yo taj kedi kanko biddo o tinani ni labi nena wada don o yingol kongol ngol buri timmuji wa huwa man al hadid ala al lahm ko jamdi hadede e tewtam wa ko alla yemiran no jamdi yo taj tew kala ko jida wadi ko yemirore alla fa inda zalika qala al ibn hankadi den urunki kanko ibrahim qala al ibn biddo on walla mo hajoni hajoni biddo on heddi e wallude mo biddo wi mo ya abati baba joni kubuni hippam kibni li wajhika li wajhi ala jabhat ala jabini fa innaka idha nadarta fi wajhi rahimtani hey baba joni wayliti yesam gotan ci ndamde hippudume leydi kirsirami bangi tiagal sabu an soto wiya ndari yesam go girme de so kawri ina waawi njurmo dani eh bimaana tahawilu bainaka wa bain allah e na waawi dum kedi hedma njurum o hedma e wadde tahulu bainaka wa bain allah wa bain amrillah njurmo dami gite men so kawri adani jogori hirsude be na waawi gite men kawra njurmo dami dum non hippam kirsirami bangi tiagal walla wiyama ko won ko jettuda tan pawa yesam he mbasa yide yesam go kirsa e sabu so gite men dena kawra mbala ko no gondo yurmade bi biddo ha joni tinano fawi labi de sikkar ma to ko donkudo wadde dum sikkar bernde ne ko ko sali wadde dum dum wadi biddo wiimo yo waylu dum yo hippu dum wallo jetta tekkira wa fawa yesam o yi sabu sa wadani dum no wawi jurum jagguma biddo sikkar ha jon ko jurmiru dum ina walla mo no wadiri ina sittinama kedi hakkuni makko e Allah kedi bima dum do joni sa wadi so jurum o jaggima e am heeda hakkuni ma yemi rode Allah dum non hippam wala jeewa ko pawda yesam tan kirsan dum woni tahulu bainaka wa bain Allah wa idha anzuru minna ne kedi wa ana kedi anzuru ila safrati minna ne kedi na wawi ni mi jeewa labiki on safa ajza mi dem do mi dem yo na wawi min nene so gitam de pawi me ladi he mi dem jom ya dande be ciusa pikir be jon sim pikire jon jabar handar yo wala ni falo yida yidi pikiro e jon non no musiri fof no wawi muyaare tawda tawdi ayyan kono sawdu ada ndar tan na nar na wawi wodo no wayi o min nene na wawi gitam de pawo e labi he mi dem jom e min ha dum non woto sikkito wadi yemi rore Allah de kono wad o do sifa ma bur wallude ma fa faala كانكو ابراهيم ففعل ذلك وبدنهم وبمعنى اويلتي متن ثم وضع السكين على قفاه جوني كانكو بانغي حجودو نو بيدو ويريني كو تونو وني هيرسيرتي كدي وادي لبي كي دو وادي بانغي حجودو هي فان قلبت جوني لبي كي سو وادي تان سو فوي تان لبي كي ويلت وفا لبي نان لبي ويل هورم لبي ايتا دون هورم واندي هانكاري دوم دو
kanko ibrahima fuddima faayde dum do ko yemirore allah wondo e sabi ki labi kam gittoyi hore mu o faway daande tan labi ittodon hore mu wana kanko mu suuti ko labi ki ittidon hore mum sali yettaade daande biddo faandi dum do hankali ko fiyaako allah don non fanuji onoda ya ibrahimu ehma ibrahima qad saddaqta ru'ya a gongdini koydol hankati gasi ya wadi devoir ma allah ewni mu ibrahima dum woni o jomiraadu wona jeenaahu min najjuma ya ibrahima ehma ibrahima qad saddaqta ru'ya andi a gongdini koydol hankati bima ataita bihi min amkanik mimma amkanaka fodde ko garda e koydol he fodde ko newani ma min amri zabhi ko heddi ko ko hoddiro allah woni ko fali hakkuni ma e wadde ko jidda ko wala ko min daara wada ko joni non allah jabani ma gantu ey allah rutti ma kedi teddugal kedi weltani ma ma kedi ko jarabu e wonno tan ko test wonno an ebi o pop on badi resir non badi resir e testo e qad saddaqta ru'ya e parce que kala hen ko wonno kala no ponno da wawde wadirde kirsa bi o awadi kala no biddo o fonno wawde jabirde wona newani mama biddo o wadi jonon firti ko non dir fo on resiri qad saddaqta ru'ya inna min non kadhalika ko hononi najzil muhsinina woni no min jabirto mabbe mojjinbe inna hadha jomirado wi ay dum do yemirede mo yo hirsunde la huwa al bala'ul mubin ko dum de woni jarabu ye penjo dum ko test musdo de jarabu ye penjo woni do wana ne do fo wawri ni ko ne do woni juldo ko fof wana ne do fo wawri ni ma jomum yatan ha ala ko heddi so wada no jogori wadde tawde ko juldo nande ko yemirore allah tan o dañe hen hujjaaji tan maayi sheydaani adanam hujjoyon tan maayi ko yaay ɗum ko goful tan tawde ko goful noon allah ko jaafotooɗo en walla ko nanndi hen ko joom jaɓi allah ko fof e hatta kanko oɗo jooni sheyɗaani are makko ne wiyama oɗo ɓiɗɗo gooto jogiɗa aɗa woppa bamma jom bamum ne yahana hirsoya ɗum waare yummiraɗo kanko sheyɗaani koye ɓiri somo are yummiraɗo fodde laaɓi mo haalde e mum on wiya oɗo ɓiɗɗo gooto tan jaɓa joomum ene yaha ene hirse joomiraɗo winna kadhalika najzil muhsinina inna hadha lahu jettoje jeeɗiɗi eyyi eyyi gasi eyyi ɗum kam ko gandal kessal wonande ni eyyi ɗum kam sen pari tan windanam ɗum windanami ɗum minne mi ɓeyditoro eske alhamdu ndiyam eske eske fode ko alhamduji fode ko allah yettirte eske ɗum woni jomiraɗo wima inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahuwa albala'ul mubin eyyi ɗum ɗo woni jarabu e peanjo ko fadaynahu min cottirima noon bi zibhin jawdi jawdi mawdi bi zibhin e jawdi adimin mawdi min aljannati jawdi ummorindi to aljanna huwa alladhi qarrabahu habilu jaa bihi jibrilu alayhi ssalam ndiɗo jawdi habilu e qabilu ɓi baba adama biyeteɗo habilu o e ɓi baba adama biyeteɗo habilu o eyyi ɗiɗo ɗiɗi ɓe mbanno banggue kuraji habilu noon jawdi ndi adduno aɗa andi oto qabilu kañum adduno tan ko kuɗal seeɗa nde mbaɗata tirage tirage o en paani wona wonno ko kala jiɓi ko parɗiɗo ɗiɗi ɓe jibinta gorko e debbo gorko e debbo joni noon min komi pundeteɗo e debbo en cas pundeteɗo e debbo baba adama e yimmen hawwa ko noon tan jibiniranno min mi funde e debbo an pundeɗa e debbo joni noon sen mawnoyi min mi resa funere ma an desa funeram gostodirani
كونون تان يارانو ها قابيل جبدنا ماي فونير مودوم فونير مومن يودي هابيل جبدنا ماي فونير مومن هاكيدي كانكو قابيل وسلي او وي كانكو فونير مكران رسات فونير مكران رسات جون نون هانكدينا حالا كانو جوتي بندويتون وباني ها جون نون فينالمان ويا جون ييب باتيراس باب ادم وي تاودي كو نون او جاباني ووبودي oto ne kanyum wi ko aado on yarno ni ko non tambe badirta yobe bar courage yo goto fof addu ko biyata ko wete qurban ko ko mallori goto fo yo jew ko yidi e hore mudum adda so addi on sanga be pawa dum don be baratiraj wodo ko ummi dow kala hen mutiraj mum jaba woni ko yahata dow ko mutiraj mum jaba ko heddo e ko keddido wi ko be badi tiraj mabbe habilu kanyum addi jawdi mojiri paydi jojjini kanko habilu addi kudal sedo foy don kudatan mayiko onno keddo e fenaade gelum foko tiagal tan faddi kudal sedo foy don jeygol ummi dow bamti jawdi di nawi dum woni ko tiraj habilu o jaba jawdi di non fokiti nawa ko aljanna e jawdi di fara ko aljanna e tiagal dum kanko habilu wopani tan hawori funere makko de woni garwan bardo neddo e dow leydi ha ila yawmil qiyamati non kala do neddo wara ko mo jogi on bakkat yawa ko warata e aduna ko geeruji badoji di foti ko kefero foti ko juldo kala do neddo wara mo jogi bakkat on do mo jogi bakkar on bakkat bardo kan puddul wardo o wari funere makko e jon non di jawdi di habilu adduno wadiri dum tiraj ko din jawdi jibrilu ittitu aljanna addani ibrahim non woni fa zabahu sayyid ibrahim sayyid ibrahim hirsi jawdi di mukabbiran woni kabbirdo allahu akbar ina welide do do wonno hankari de berde hankari de sanno gasirno e jabde yemirore allah e jebbilanaade allah wondude oodo musalla hirsude biyum biddo no waye jiknaado ni saka biddo baado ni mojjudi biddo baado ni helli feere biddo baado ni fewde tan adan hirsa no muside kono non ada e kan ngoje tan ada e ngal pellital tan ha allah wima e joni kan kadi heddude e biye ada ni ko dum fo buri welde ko damtini non biddo haalaabi allah yono biya e jon non mi lamtinani no jawdi nen don hirsu jawdi ndi ana bi o fo nyamon o fadaina o bizi bin alim wi am non sonno wonano do ko yimbe hankani battata layede yimbe battata hirset yimbe battanno hirset an war ma tanno hirsam Allah akbar Hmm. Fof non ko sabi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ay fof ko sabi nalado Allah sallallahu alaihi wasallam jeyede e yimbe. Dum woni ko annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata an ibn az-zabihain min ko mi dido bi dido hirsanobe. Dido hirsanobe. E ba makko Isma'il o do. De wonno kanko ne sallallahu alaihi wasallam silsil makko asko makko no yettu Isma'ila. E koy mum o yalti. Eh bam mako goddo ko bam mako Abdullah Jibin do mo e jaati e on ne kedi wiyano ma kedi na takana Allah ne hirsane Allah woni Abdul Muttalib e takkan nodo Allah wonde so dañi bibbe sappo ma hirsu hen goto ma hirsu cakkitido cakkitido jibinedo woni Abdullah cakkiti jibinedo ko felliti hirsu de Abdullah e kono non ay wiyobe wonde bam mako en ko heferbe ay joni Abdullah oodo joni Abdul Muttalib joni nde felliti hankadi oodo Abdullah jibinama o jeewi Abdullah kanyum buri fewde e bibbe makko fof woni bammu ne rasul sallallahu alaihi wasallam buri helli fede ko gon kanyum woni buri wonde fokasel kono buri helli fede e bibbe he fof buri mojjude e bibbe he fof buri nundude e bibbe he fof buri yodde e bibbe he fof buri timmal bangeji poptane bibbe be buri deejje buri labde reedu buri fof yerne mako hokkani mo hirturi odo hokkani mo kono ndewle li jamma ya hey
ande takarno Allah takarno da Allah ko yontide o fellitu mo wada on so tawi neddo dari ma wiidon ko kefero adan dike on ko benti o fellitu mo wada ne sallallahu alaihi wasallam ana ibn zadihain do ke wonko tindi o fellitu mo wada de o fellitu mo wada non hankadi quraishiyan ko be ngari bani hashim en bani abdumanaf en kambe pop be ngari de wonno an nabi sallallahu alaihi wasallam o hawnori ko gilato lasli gilato sisu hayati bamako abdullah kala do o wonno e tobbere e keeci walla e reedu on wonanno ko burdo labede e der fami mum on wonanno ko neddo burdo laptude wonanno ko burdo mojjudi joni tani ko o abdul muttalib mo ganduda o wonino e mudum on woni burdo laptude e der fami o fof ndaw arte abdullah abdullah woni burdo laptude e der fami fof joni non on abdul muttalib fodde laptude mo e der fami o wonno de mo duntude keeci e tobbere na dalla e keeci makko burno de mo laptude der fami o kambe fo be ngari be bimo ala woto wat woto wat koy pourquoi holdum ko jemirore ko mi takkano do Allah be bimo kono kala ne badda dum paama kam hankari ko wontata aade kala jibindo bibbe sappo ma hirsu hen goto holko wadi non kono baada laptude der fami o ni ka jabanado e der fami o ka teddinado e der fami o ka dosgal e der fami o ndeke so tawi a hirsi o do biddo abdullah hankadi wontata ko aada quraishiyan ko wala wonta aada arabebe fof kan ba abdul muttalib wonde kala jibindo bibbe sappo hankadi ma hirsu hen goto ay ni woni hankadi o wi alaysa go wadat tan wodi non andube ngari disnimo be bimo joni tawde ko hono non hay sada wada disno yeden jewo yen burbe en gandal ay dum woni hankadi do be dannani dum jewoyde burdo gandal ha Allah wadi ndebe jetti on gando wiibe wonde holko ciotirton mayido holko batton iddi mayido be bi gelori sappo on wi son jehi mbade tirage hakkunde biddo woni abdullah e gelori sappo di so tawi tirage o yanani abdullah o tadi e gelori sappo di kirson dumen lomti non fitandu makko so tawi yanani yani koy abdul yani koy odo gelori di beyde hen gelori sappo so tawi jaggi abdullah ha joni beydon sappo so tawi jabbi abdullah ha do gelori di tolno yi pop ngandon hankari ko dum woni ko soti fitano makko kirson gelori di mallinoro don Allah dum woni be ngarti de be ngarti de be pawi abdullah be pawi gelori sappo tirage ari yani wonde yo abdullah hirse be beydi hen sappo tirage ari yen yo gelori yo abdullah hirse be beydi hen sappo god tirage ari kedi yen yo abdullah hirse non e non ha timmi fodde temedere ngeloba do timmi temedere ngeloba do tirage ari wonde yo gelodi kirse ko be an hakko joni Allah wala gelodi e ndum woni hankari fitandu fornu kanko abdullah o so tirama gelodi temedere dum woni sharia meden jahowo do hande o wonde so tawi neddo wari neddo iddi e makko ko temedere ngeloba joni non ɗum ɗo ko ummorito sa jaggi a wi on ɗon ko kefero aɗa andi ko bandiyagal jamma e ñalawm hadisaji tan on gandani ko jahata on gandani hay firo muɗum eyyi ɗum woni an abnu zabihaini oɗo kirsanoɗo goo woni zabihu goto zabihu ɗimmo o ko bammako abdullah ne sala sallam ne hewno wiide noon an abnu zabihain ko min woni ɓiɗiɗo hirsananoɓe Allah bi maana holko nelaɗo farnorto e ɗum ɗo holko waɗi nela sa sallam no wasoro ɗum sen koddiri ko wasu walla holko waɗi nela sa sallam no présentoro ɗum ƴeewen ɗiɗo pop ko jabde yemirore Allah ko jabde yemirore Allah sonno wonani ɗum nela sa sallam présentorta ko ɗum ɗo oto tani ko Ibrahima no jaɓiri yemirore Allah ko foti no hirsude ɓiyum no way teddude ni jaɓi no hirsa ɓiyum bamma ko abdullahi ko foti no hirsude ɓiyum no way teddude ni jaɓi no hirsa ɓiyum ha al oto Allah sotiri ɓiyum o ko jawdi gotiri oga Allah sotiri ɓiyum o ko gelodi temedere ne sala alah sallam no présentoro ɗum ɗo onon jaggo mbiyon on ko kefero bandiyagal ko bandiji Allah dandimɓe wahabiyankoɓe ko hunde hulɓinide hunde hulɓinide te jomumen ha joni nene jogui oɗo aqida hanki tan won nelduɗomi o jo goto jaa tan kuɗaɗo Allah goɗɗo no haala hen ne wiya wonde nela sa sallam
انا وارا بكار كيم وارا بكار باسكو الله ويلي يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر كو بوتون ويون حكم دليل هاني نوتا كو امو ينان بيري دو يو حكم دليل بندي متغرا سبن لادو هاني نتا كو امو ينان بيري دو اي كامبي كو بانديجي كامبي كو بانديجي اي كو دون وني كو كيومي حال دو كو كالا ندي تاو دا تان جدي حقوني وهابي ينكي اي غودو مو وانا وهابي ينكي تو نلا صلى الله عليه وسلم وهابي ينكو هيتام كو استري نلا دال غودو تان هيدي ديفاندور نلا دال كالا دو تاو دا جدي مابي نون tan wahabi yanki nen do tan yeddundiri e goddo mo wana wahabi yanki to bangi nela sallallahu alaihi wasallam ko on heede usuri nela do Allah yew joni wande so wiyama yimbe tegra ko ne sabina la do Allah hol ko jeddirta dum hol ko jeddirta dum hol ko jeddirta dum mbata joni kambe joni kambe joni kambe salatoobe dum be sen jeewi kambe salatoobe dum be bimi salatoobe yimbe tegra ko sabina la sallallahu alaihi wasallam wana ebe jebi kam baba adam eh wana kam ebe jebi baba adam kam e yummen hawa baba adam de tagande wadama e der aljanna yummen hawa nena e der aljanna yummen hawa taga koy sawru wirgo baba adam nde fini de kanko baba adam o tawi yummen hawa woni seram o wi o mema yummen hawa malaika yi bi mo ma ya adam suro o wi ko woni ko min Allah tagani koy der aljanna woni ko jom suudam be mbima la hatta tu addi mahraha hatta ta tengi makko qala kanko adam hankadi o wi baddi holko woni tengi makko be mbima ko antu salli ala muhammad salasa marrati ko ne julata ay nelaado Allah labi tati wa qila 20 marra wi am ne julata ay nelaado Allah fodde labi nogas joni non do so wanaano juldemo do tan do tan sen koddiri do tan jul demo do en alaa sallallahu alaihi wasallam de woni sababu hakkuni makko e hawwa taga woni sababu hakkuni makko e hawwa dagna ha tagorne fo way jibinede he do kay sen koddiri do tan jul demo do tan jul demo do tan e wiyede mo de tan ko maw julay ne laado Allah nde hakkuni makko e hawwa waawa dagaade jul demo ne laado Allah nde dagni hakkuni makko e hawwa ko jibina ko fo way wotti so julaano ne laado Allah hakkuni makko e hawwa jul ta dum inta dago fo noko sakay dibbe jibine he hay sunno ko don tan hay sunno ko dalil tan dabbo tan jiida ke ko ngannuda kam dum kam ko be bandiji dan bandiji an ibn zabihain nelaado Allah ne hewno wiide ni min ko mi bi dido hirsananobe Allah be ngannduda taaniraabe men na jabi Allah ina jabi hirsan hirsude bidde mum men sababu de Allah noddino e bismillah min ko dum do woni ko haawi mi anda holko saabi haytan gotul haytan gotol ayyata tan jeddi hakkune wahabi yanke mo wona wahabi yanke neni jeddi tan hakkune mabbe to nelaa sallallahu alaihi wasallam tawa tan keddiro tawa tan wahabi yanko no heede timmindi nelaa dal an holko saabi an daiman ke datan ko ustudi yimbe tagira ko sabi nelaa dal holko bonnantuma saabi yama dalilu biya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yawa o do ayatul qur'an ko yahata ko e wiide be chaloro dum wonde wonde ni ko hulbinaade wonni ni ko hulbinaade hay soko gotul tan hay soko gotul e bo badene yaduna he tour kam balle min hay soko gotul yomin taw tan jeddi neno do hay sunno ko lawol gotul jeddi neno do hakkuni mon e wobbe be gona on to nelaado sallallahu alaihi wasallam taw kon ko onon keedi e gol lawol kam e timminde nelaado Allah taw ko onon keedi e gol lawol kam e jabande nelaado Allah kon onon daiman keddon tan koy salade koy ustande nelaado Allah tan heddi be ke tan koy timminde yimbe tagira ko sabbi nelaado sallallahu alaihi wasallam so tawi dum do weñuri mama dum do musima dum do mettima cian hol ko gonda dum na firto na firto ko be salibi dum be jabani be jabara war tambin wore ma okay ko kuda dal ga ya adun ko ko yalti ko kuda dal ga ya nedagal ko ko yalti o bendi ko ni tan bangi fof non fannu fof mo bawda ardudi non to nabi sallallahu alaihi wasallam hay sa wi tan ko joddo no feewi jonyam bi ma ala burti o joddo tan kon non no feewi o ala hen kambe ko bandiji yawma hanki o joni e nelaado kayna bakkodina
parce que so yama so bakitintan Allah wi'atana mul yaghfir lak Allah ma taqaddama min zambik joni ko Allah wi'umul yaghfir lak Allah ma taqaddama min zambik wa ma ta'akhkhar Allah wi ha Allah yafama fodde ko ardi bakatuji ma ko sakiti jonon bismillah Allah wi moni jonon bakkar kam nanda won ko woni joni an halton hay so gotol biya do o bakkidini do ko dum do woni bakkat makko jonon yaghfir lak Allah ma taqaddama min zambik o pudda e hoori to biya wodi ni bakkar garwano neni dum do bakka dimmo dum do ko dum do non Allah faaniti wala ko dum do Allah wiata wonde ne yaafoma kono hayde gotul a addataade ndew jibina ko adine dalal to adine risala na are makko meeda wofte Allah e gotul inni la a'rifu hajaran bi makkata kana yusallimuni qabla an ub'atha ki fon ngandina Allah sallallahu alaihi wasallam ko neddo kay hono neddo no nedaado Allah sallallahu alaihi wasallam badaado no nelaado wayni ko on daroto biyen yedde nelaado Allah wala no salono nelaado martaba mudum na salono na mela nelaado gedal mudum kono gedal nelaado e martaba nelaado haadani hakkille neddo dum wona hakkille neddo mbida andi haire wonnode makka haire de be reteskonde ha joni kanko na sallallahu alaihi wasallam ndo haalo dum de woni madina o wi haire de be reteskonde ha joni ko adinde meden nelaado kala ne birtimene de salmin tam dum ko ka adi risala na are makko ko adi nelal na are makko an kuda dallo bi o wonde nelaado ko neddo tan no mani sa wirtima do hay so leggel sa salmini ma ndere sikki addarto yaduna dum ko hundi o gede ko non be bay non be bay e na sallallahu alaihi wasallam wiide de wonde an ibn zabihain ina tindini be do wabiraabe to bangi farnoraade mo farnoraade mo jiknaabe mako be do dido isma'il ibn abdullah ina tindini fa wasoraade mo be do ina tindini presenteraade mo be do to bangi wonde wonde be yimbe Allah to bangi wonde wadde be ko hay neddo Allah goto webana ka wadde ibrahim jaggude bi na hirsa abdul muttalib jaggude bi wi na hirsa ina tindini ina tindini dum ya ala kullin tan ko non ya Allah hollem pewal keddo den pewal he neddo de falatu zakku anfusakum kono be do kam so Allah men dembe do hulani bi wallahi wallahi ne kayne be do hulani bi be ganduda to nela sallallahu alaihi wasallam ka hay daratan hay dar ko jabando nela do Allah يا رسول الله تعالى كشرك بالله يا محمد كشرك بالله ببركة رسول الله على كشرك بالله جكنا مكو كو هفر بما يكو شرك بالله كو نت دو رانو موني يا الله فابو موني جوميرادو وفضيناه بذبح عظيم من تشوتريمو كير ساتيري موندي وني جاودي موندي woni jawdi ndi kalano den Habilu Habilu ndi wadno kura mudum bamta farato aljanna Jibrilu addani mo jawdi ndin don o hirsi jawdi ndi kanko Ibrahim mo kabbiran mo wi Allahu akbar wa tarakna min keddi alayhi e makko kanko Ibrahim fil akhirin e ben watti ndibe sanaun hasanun mantode mo jere adande kay mantode mo jere kam heddi dum do kay koko haltate ha ila yawmil qiyamati kedi koko yodata ha ila yawmil qiyamati وني وتركنا عليه في الاخرين ثناء حسنا سلام جومرادو كسر على ابراهيم ون ابراهيم كذلك كهونني نجزي المحسنين ونن من جبرت مجوبه مجين به انه كانكو ابراهيم من عبادنا المؤمنين او جاكو جياب ام مجوبه غونبي به او جاكو جياب ام غوندين به او دي ملاما وبشرناه باسحاق ما الله سيدني دوم دو او دي كليفي وبشرناه Allah wi min beltindiremo bi Ishaq biddo ne wiyeni nabiyan on is Ishaq ne kedi ko annabi min as-salihin jiyado e mujjibe gedal no burado min dokkimo biddo ne wiye Isma'ila min dokkimo biddo kedi ne wiye Ishaq kono wona beedo jiddo tan non Madiyana no wodi Madain no wodi e beedo dido non goni annabaabe dum wodi ko beedo dido burda andudi Madiyana walam ma tawajjaha tilqa'a Madiyana on Madiyana wuro ngo indira ko bi baba ibrahima be tedo madiyana o dum woni basharnahu bi saqna bi amina salih wa barakna jomiradu min barkini alayhi e makko kanko ibrahima bi takthiri zurriyati kewgol besngu makko wa ala ishaqa min barkini kedi ishaqa waladuhu bi ko on don ne kedi min barkini dum بجعلنا اكثر الانبياء من نسله ود من كبري هودي ان بابي كوي جينغول مكو كانكو اسحاق ولا كانكو ابراهيم ومن ذريتهما اي جينجي مابي
كانكو اسماعيل كانكو اسحاق ابراهيم ومن ذريه ما ان جاء باسموجي مبه محسن غونكين دو الله وظالم لنفسه اتوجه فتان مودم كفير مبين تاوكو بينين دو كفير ولقد كو غونغا مننا من مجني على موسى نبي الله موسى وهارون النبي هارون من مجني ريبه بن بوتي ان باغال ونجيناهما من دنديبه وقومهما كم يمبه مبه من دنديبه من الكرب العظيم يسن مولو استعباد فرعون اياهم كلف قول فرعون ادو مبدو ونصرناهم من دنديبه على القبض القبض ينكوب فكانوا بلاتيمهم الغالبين وكم بغوني فولبه واتيناهما من غدنيبه الكتاب المستبين دفتر فنينده نياوجه من الاحكام وهديناهما من بيونيبه الصراط المستقيم الى البوتشيمول وتركنا من غبي عليهما امبه كانكو موسى وهارون في الاخرين ابن ارويبه واتن سناء حسنا من كدنيبه كدي من توده مجره اي موسى ساحالي دم كانكو موجي كالتايم هارون ساحالي دم كانكو موجي كالتايم موسى ان كيبي ادونا هي هارون ان كيبي ادونا هي فوكو توكراد مات دم دو تيندين كو سناون حسن افامي سلام جوميراد وي كيسال منا اي امين على موسى وهارون دم نكيري كو گدال موسى اي هارون كامبي جيدي يما اي بابا هارون نون هيتيمو اي هارون نون هيتيمو wiyama duubi didi non anirta ni non de wonno ko Musa ardi e risala o daiman bendata e hakkile ma tan ko wonde ko Musa woni mawdo e kono non ko Harun hecci mo duubi didi kanko kedi woni ciarno mum Harun don woni salamun kisal minna ummari gal amen ala Musa woni Musa wa Harun e Harun inna no minen kadhalika ko hono ni najzil muhsinin woni no min jobirta mojjinbe innahuma كانكو موسى وهارون من عبادنا المؤمنين بنجاكو جياب امين غونديبه وان الياس اودو غوركو بيتهدو ني بيتهدو الياس اودو ني لمن المرسلين جياكو نلابي ليلا هو ابن اخي هارون اخي موسى اي وياما كوبي مينوم ولا مونوم هارون مسيد موسى وقيل غيره وياما غدوم كو ونا دوم ارسل الى قوم ببعل بك ونلا كو ييمبه تو نكون ويا بعل بك ونواحيها اي بانجي مودوم سراج مودوم اذ قال توماندي او وي كانكو الياس لقومه ونندي ييمبه مكو الا تتقون اونون كام اون كولتا الله اتدعون mbete on dewat baalan sanam biyetedo ni baaluko inde sanam sanam mabbe mo be dewanno on dewat baalan sanam biyetedo ni watazaruna ngoppon ahsanal khaliqina burdo wawde burdo yodde burdo ngardude tagobe o ay gendangal ko neddo wadi be maana na wiye ko takdo dum kala ko badda wiye ko an tagi dum sa fewni do joni leggal ma joni be maana sanam tan jom fewni sanam mudum heddima wawde wadde hen fitanu wawa wadde hen fitanu kono sanam o kanko tagi dum a fewni do telephone ko an tagi dum jon non ko tagata ko fo so rendi ko Allah buri ngardude e tagobe ko Allah buri ngardude tago jon non dum woni watazaruna ngoppon ahsanal khaliqina burdo ngardude e tagobe o fo burdo yodde e tagobe o burdo yodde tagore o keji dum non ko kanko Ilyas o hal dato dum e yimbe o wiibe Allahu Allah rabbukum woni joom mon jeydo on wa rabbu jeydo abaukum wa birabe mon al awwalin adibe fakadhabu bi pennimo be bi ko peno fa innahum ay ko Allah wiyanno ne laado Allah ko ay annaba be bennube kambe fo be pennama hono no pennira dani Ilyas non jeya ko heddibe ha joni fakadhabu bi pennimo fa innahum kambe la muhdaruna ko be tawnatebe fi nare jeyngol Ilyas jeya ko annabaabe heddibe ha joni
on wuri ha joni kan koy khidru wa ruya anna ilyas wal khidru yasuman ramadan wiyama ilyas e khidru kala ni kala hitande e be korale wuru korkandu e be keddi ha joni kambe wiyam be mayor san koy watan zaman kullu amin kala hitande be kawrata ko be baytil miqdas be kawrata wa yahduran mawsim al hajj e be kawra kedi kala hitande so hijjor yonti kedi e be kawro ya hajj tambe de fo be kajjira ton so ala ko heddi so wana pembugol yonti goto e mabbe fo femba goddo so be ciera non be ciardata koy dido kongudi nay di kongudi nay di juldo fof di almudo fof di neddo fof foti wawde rento rodi molo rodi Allah kala nde be kawrande kala nde be ciera yido kongudi nay be cierata wa yaftariqani be bayunudira ala arba'i kalimatin yido kongudi nay bismillah ma sha Allah la yasuqul khair illa Allah bismillah ma sha Allah لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله دي كونغو دي ناي كالا دو دي جانغا اندو بي شيطان ودي مو دون الا دون غلال كالا دان نوتو دو سو توي جانغي دي ما الله رين مو دانغال ماكو او يهاو ارتا وياما نكري كالا جولدو الانا ما سو جانغي كونغو دي ناي دي ما الله حسن لانا كا هادو تاتوي فوف kala do ari e nokku do huli so jangi kongudi naydi ma Allah holnuma e nokku e ko holno ko hando biltu ye dum fof e ko kongudi nay tan ay honde si e sere be dabato be no moccira di gede kewde bismillah ma sha Allah la yasuqul khair illa Allah bismillah ma sha Allah la yatrifu su'a illa Allah bismillah ma sha Allah ma kana min ni'matin fa min Allah bismillah ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah honde webde ha may ne webi wawde ha may e dum do joni sa hedi mo dum tan no kedortoda morso advice ni baba dum joni joni sa hedi mo dum non tan joni joni morso advice o buri dum do juddi e kono joni joni deena dum jaa tan tugule tuksel ne reeni dum ne yaha do joni ne dursito dum no dursito do faati hen neddo fo yottino waawa dum e o moloro dum e kala ndo wi ko huli o moloro dum Allah ko hunde moƴƴere no feewi wiyama fi riwayati ghayru zalika wa ilyas muwakkalun bil faya bil faya fi wiyama kanko ilyas kanko herna e bangi jerendeji wal qifari laddeji fami e kecci pop ko kanko ilyas herna hen kala ko wadi pelbondiral wala ko wayno jangu bangu e ladde kala kisto hen wiyama ko kanko herna e hisnudi dum kanko ilyas khidru ko kanyum herna e hisnude kala yolibe e mayo dadobe henbe ka kanko herna e hisnude dumen wadde dum woni wala yamutani be mayata kambe illa fi akhiriz zamani so wana e wattan zaman dum wadi kongudi mabbe dido didi neddo molorade dum Allah ne Allah ne reena dum to bangi jeri reena dum to bangi walo wiyama de be mayata pop ko hina yurfaul qur'an kuma qur'an bamte kambe dido foko den be mayata be ciwata o mayde be nguri haaju woni وعن أنس أنس رضي الله عنه قال غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من كن دين إن لعد الله من جهين والد حتى إذا كنا عند فج الناقة من غير نقول له تشانقل فسمعت صوتا وين ننمي صوته يقول اللهم اجعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم المرحومة المغفور لها المستجاب لها أي نقول لنم أولو إلياس جوني ko nelaado Allah ko annabi Allah kono non o wi holko sawtol be nani ngol o wi be nani ko sawtol ne wi joomam ya wadam koy leñol nelaado Allah jeyani ay ko Allah hokken do ko mo nyaago dum Allah jeede leñol nelaado Allah leñol ngol ganduda ko jaafo ngol ko jurma ngol ko jaabano ngol fa qala sallallahu alaihi wasallam nelaado sallallahu alaihi wasallam wi ya anas unzur ma hadha as-sawta yeway hol ngol do sawtol yeway kaalowo way fa dakhaltul jabal فإذا رجل ننان مناتي هاير ناد مي هاير تن فإذا رجل عليه ثياب بيض تنجيم غوركو تن بورني چوم چي دانيجي تال ابيض الراس واللحيه نهاني وندي هوري ري كو رانيره تال واري دي كو رانيره تال غور نام نام جوتي نون
أكثر طوله نجوتين مكو أكثر من 300 ذراع نجوتين مكو بري تيمت ذراع ونحن كو يمب بواي بوجيا فلما رآني دينو ييكم قال أنت صاحب رسول الله ويندين غوركو ييكم تنويجم أنك صحابة نلال الله صلى الله عليه وسلم فقلت نعم أنا سوين بمئي قال فارجع إليه فقرأه السلام وي رت فاده مكو مبيام بيد سلمينامو وقل له هذا اخوك الياس مبيامو اودو كو مسيدما الياس يريد ان يلقاك اني دي ييدما كو مسيدما الياس تان وني دو اني دي هاورو ديما فراجعت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم نوتي مي نلادو الله فاخبرته قال من نلادو صلى الله عليه وسلم فدكو جيمي تون انو جيرومي تون غوركو مو جيمي تون اي سيفو مو انو وي دوم وني فجاء يمشي نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم اري ان تابو سنوكو ان ونو ما ويانو سيراني دونكو جيني ندوغا نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم هارني رامني اري ان تابو وانا معه كانك انس او يمبر وندي نلادو الله حتى اذا كنا قريبا منه ها من بالي تان اون سا تقدم النبي صلى الله عليه وسلم وتاخرت انا نلا رو كنيم بني من دارتيني كيتومي شغال تان فتحدث طويلا وي اون سا غنون بي جيوتو كو جوتي كامبي ديدو كانكو نلادو إلياس بنغوني ييوتو ديكو جوتي فنزل عليهما من السماء شيء يصبح السفرة ودعواني فأكلت معهما وإذا فيها كمعة ورمان وحوت نجوتي ووي تغال دوم تان دال بنجودي كامبي ديدو كانكو نلا صلى الله عليه وسلم كانكو إلياس نلادو بنجودي ابن جاوتو كو جوتي دو بن جاوتاتو دو ميمبي دي هيدي بمن دارابي من انا راكو بن جاوتاتو نون ووي كون نجيمي تان وودي كو امي دو اسمان تان yetti tan telle yeso mabbe kambe dido ko wino wayno sifala halni be gonno ko yewtude min be de heedi ciagal tambe bi kam yemi arso be de nyaama ngal min yetti min be de nyaam day mabbe e taw min wadi liddi en no wadi faso ngaji tan hunde e nyabbe en nyaam dum e mabbe ha min gayni on saha hunde bamti feewi dow sadaqallahu alazim ta waqtu heewi en kati